Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمد الشاكرين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بلغ الرسالة ونصح للأمة وأدى الأمانة وجاهد في سبيل ربه وعبده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وحبيبك ورسولك ونبيك ومصطفاك ومجتباك محمد ابن عبد الله ابن عبد المطلب وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. معاشر الأحبة المستمعون لإذاعة النجاح والسعادة والفلاح، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أسأل الله جل في علاه أن يوفقنا جميعا لما يحبه ويرضاه من الأقوال والأفعال، وأن يجعل عملنا جميعا لوجهه خالصا. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede, jarnee, mantee, rewee, laɓɓinanee dewe. Hiɗen qirroo ko kanko woni Allahu gooto, taguɗo winndere nden, tagoore nden fuu. Kanko gooto kadi woni reweteeɗo, o alaa ɗimmo, o alaa tammo, o alaa tokkal, o alaa nani. Hiɗen qirritanoo mo neemaaji ɗi o neemini en ɗin, toroo mo yo waɗan en barki e majji, yo arsuku en waawugol yettugol mo e hoore majji, yo ɗuɗɗin ɗi kadi o ɓeyda ɗi. Hiɗen seedoo wonde Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o ko jiyaaɗo Allah, wonaa kanko woni Allah, kono ko o nulaaɗo Allah, ko o suɓaaɗo suutaa, neliraa giggol e hoolaare, jonnaa diina peewal, diina yurmeende, diina daɗal, diina malal, ka aduna e ka laakhara. Hiɗen seedoo o yottinno nulal ngal, o laaɓani mofte makko ɗen reedu, o tindini, o andini, o jangini, o ekkiti, o elti, fii yo mofte makko ɗen faamu diina kan, ɓe huutora, ɓe malee. Yo Allah juula e makko, juula e sahaabaaɓe makko ɓen fow, juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawra kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Musidɓe an julɓe, yiɓɓe an tedduɓe, wonɓe heɗaade fewndo ɗo radio Laawol Kisal. Yo Allah hisin en, yo Allah malnu en. Haray on hiwraama hiwraango lislaamu ngon, hiwraango giɗo, ngo hiwrorta giɗo makko, ngo julɗo hiwrorta musiɗɗo muɗum julɗo, ngo Allahu yamiri yo en hiwrondir hakkunde meɗen. Ɗum ko ngo nanɗon, ngo nani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh kadi fahin. Toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu waqtuuji men ɗin fow, hara ko ɗi wurnitiraaɗi dewal Allah, jaɓeteengal kadi. Yo Allah malnu en ka aduna e ka laakhara fow. Yo Allahu ittan en anndeeji ɗin e tanaaji ɗin e jarrabuyeeji ɗin e sonjaaji ɗin fow, lontina ɗum welo welo e yaajeende e ɓuttu e teddungal e liimaanu. O poorna en balɗe men ɗen wondude e golle diina jaɓaaɗe, o arsika en battane moƴƴo. Haray meɗen weltani on, wallahi meɗen jarni on. Wonɓe e tambitaade o radio, noone wo e tambitagol ngol, e wonɓe e heɗaade ɓen, e karamokooɓe wonɓe yewtude gaa ɓen, en tori Allah. En fuu, ɓee ɗoo fof ko woni e waɗde kon, yo Allah waɗu ɗum hara ko njoddini ko aljanna ɓurɗo toowude. Haray mi alaa e juutinde hannde ndaɗɗugol ngol foti, kono julɓe, ka ɓe tummbondiri wo, hiɓe foti e wasiyondirde, yamondirde ko moƴƴi, ɓe haɗondira ko boni. Ko ɗum ɗoo ɓeydata gomɗinal ngal, ko ɗum ɓeydata peewal ngal, ɗum ɓeydata kulol Allah. Haray ko honɗum wasiyondirɗen ɗoo, ko raɓɓiɗi, ko yen hul Allah, gollen golle moƴƴe. Ndarten golleeji men ɗin, kala ka tawata ella no ton, wurten fewndo ɗo, rectifiyen, moƴƴinen, haa nde laawoto. Neɗɗo on fannin o maayaali, haray huunde laawaaki. Himo waawi moƴƴintinnugol ellaaji ko wonno e waɗde kon. Goɗɗi goo ko moƴƴintinta ko tuubugol. Si ko bone o wonno e waɗde, ko bonki o wonno e waɗde, ko bakkaatu o wonno e waɗde, ɗum o moƴƴintinta ɗum ko tuubugol, sorto e muuɗum, fiɓa anniye wonde wattataa hannde kadi. Si tawii ella on ko noone dewal ko wonno e waɗde kon, tawi naa non jaka. Ko woni, hari kanko ko non o faamiri, ko non o tawri mawɓe ɓen, ko non o yeetora. Ɗum ɗo haray ko ɗum ɗo moƴƴintinnugol ngol, ko yo ndaaru deftere Allah nden e sunna Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam, e yimɓe moƴƴuɓe feƴƴunooɓe ɓen, sahaabaaɓe ɓen e taabiina en, a'imma ɓen, ɓee ɗo ko no ɓe waɗirnoo non, on tigi yilto arta o tawta ɓen ɗon. Laawol ka ɓen ɗon rewnoo ɗon, ko ɗon woni ballal ngal ngal. Ngol laawol ɗon, ko ɗon woni laawol malal, ko ɗon woni laawol kisal. Walla, "Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili." Nelaaɗo maaki, "Ko laawol an ngol nii, jokkee ngo'ol. Wota on selngol jokkon laawoy laawoy goo, sakko koy ɗon majjina on laawol an ngol." Haray laawaaki, moƴƴintinnen, ndaarten golleeji men ɗin. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallama, o maaki, "Idha ahabba Allahu al-abda," riwaya, "Idha ahabba Allahu abdahu ista'malahu." Qalu, "Kayfa yasta'miluhu ya Rasulallah?" Qala, "Yuwaffiquhu lil amali salihi qabla an yamuta." Wattanen fondo en fof e oɗo hadis, o maaku Nelaaɗo ɗo. Nelaaɗo maakataa sinaa goonga. O maakataa sinaa ko nafata en. O maakirtaa mbelaaɗe. O maakirtaa fii yo goɗɗo welto tun. Ko o maakata kon ko goonga, ko tawata nafay kala huutorɗo. O maaki, si Allah yiɗii jiyaaɗo mum on, e riwaaya goo, si Allah yiɗii jiyaaɗo, ɗon wi'al jiyaaɗo makko on. Si Allah yiɗii jiyaaɗo, jiyaaɗo mum on, honɗum o waɗanta mo? Wonaa obligatoire yo okkor mo jawdi buy, maa jiidi, maa laamu, maa cellal, maa teddungal, maa ɓantal. Naa obligatoire. No mo waɗana mo non. Kono o wii ɗo, si o yiɗii jiyaaɗo makko on, ista'malahu, o huuray mo, o gollinay mo, o kurkay mo. Ista'mala ko huutorgol goɗɗum, huuwingol goɗɗum. Allah huuray on tigi. Honɗum? Ɓe wii, "Kayfa yasta'miluhu?" Sahaabaaɓe ɓen tawi ɓe faamaali ɗum ɗo, ko honno Allah huuwinirta jiyaaɗo mum on, maa o huutorta jiyaaɗo makko on, so o yiɗii mo. Nelaaɗo firani ɓe. O maaki, "Yuwaffiquhu lil amali salihi qabla an yamuuta." Allah hawrindinnay o jiyaaɗo makko mo o yiɗi, yo gollu golle moƴƴe adii o mayde. Ko waɗi ko ɗon woni setto ngon, ko ɗon woni période on ka ngurndan. Si Allah yiɗii jiyaaɗo mum on, Allah hawrindinnay mo yo waɗu golle moƴƴe ko adii on tigi mayde. Golle moƴƴe. Yuwaffiqu lil amali salih. Al amalu salihu huwa al amalu al muwafiqu lis sunna, al khalisu li wajhi llahi al karim. La yusafu al amalu bi annahu salihun hatta yatawaffara fihi shartani, al ikhlasu wal mutaba'a. Allah hawrindinna jiyaaɗo mum on e golle moƴƴe. Golle wi'ataake ko moƴƴe ka diina haa piiji ɗiɗi tumbondira e golle ɗen. Tawa piiji ɗiɗi no nder ton, ɗin no timmi e majje. Aranun ɗum, al ikhlaasu, ko laɓɓinangol Allah, hara ɗen ɗo golle ko fii Allah tun ɗe waɗira. Kala golle ɗe waɗiraaka fii Allah, haray ka Allah wonaa ɗe moƴƴuɗe. Ko on tigi yangi e mum wo, ko o financé e mum ko ɗuuɗi wo, ko o joldi o ƴawri e mum wo, ko o duumi e muɗum zamanu juutuɗo wo, ɗen ɗon golle haray na golle moƴƴe ka Allah. Wa in ra'ahu al-amilu hasanan, hay si non kanko golluɗo on, o yii ɗum wonde hino moƴƴi, kono haray moƴƴa ka Allah moƴƴa. Al-hasanu ma kana hasanan inda Allahi. Ko woni ko moƴƴi kon ka golle, ko tawata ka Allah ton no moƴƴi, Allah wii ɗum ɗo, ɗee ɗo golle no moƴƴi, o jaɓii ɗe. Idan bee tawa ko Allah tun ɗe waɗana. Ɗon woni sharti goo. Ɗimmun ɗum, almutaba, an yuwafiqa sunna. Yo taw hara golle ɗen no hawrondiri e sunna Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Tawa ko no Nelaaɗo waɗirno non, ko non o waɗiri, o iwtiri ɓaawo Nelaaɗo, o ñentin Nelaaɗo, o jokku batteeji makko ɗin, o rewtu ɗatal Nelaaɗo ngal rewno ngal. Golle ɗen no waawi wonde hara ko Allah ɗe waɗira, kono hara ɗe hawrondiraali e sunna. Tawa ko bida. No woodi wonɓe waɗde bidaaji, hiɓe laɓɓini golle ɗen, hiɓe wakkili, hiɓe jokki. Si ko wirduuji, hiɓe wakkili. Ɓe accita golle joom en fof, ɓe jooɗo, ɓe tekko ɗon, ɓe wakkilo ɗon, ɓe ɗumanno ɗon. Woɓɓe hara hay ɓe jaɓata wowlude, so salmini ɓe hay ɓe salmitaako. Ikhlas on no woodi, kono mutaba on heɓaaki. E hawrondiraali e sunna. No woodi woɓɓe goo golle maɓɓe no hawrondiri e sunna, kono ikhlas alaa. Kono Nelaaɗo waɗirno non ɓe waɗiri. Kono wonaa mo Nelaaɗo waɗanno ɓe waɗani. Ko ɓe waɗiri ko fii yo yi'e, ko fii yo mante, ko fii yo ɓe jarne, ko fii yo ɓe kaho maɓɓe, ko fii yo ɓe heɓu innde, ko fii intérêtji goɗɗi goo. Idan ko bee ɗii ɗoo ɗiɗi timma, si wona golle moƴƴe, dan si Allaahu yiɗii jiyaaɗo makko on, o hawrindinnay mo e gollugol golle moƴƴe, adii o mayde. Golle moƴƴe ka dewal. Golle moƴƴe ka huuwondiral. Si neɗɗo heɓii ɗum, emba haray o woni e jam, emba haray o heɓii o ɗaɓɓaa kon, o heɓii teddungal aduna walla laakhara wo. Yo Allah hawrindin e ɗum ɗo. Hadiisi gooto mi watta ɗo, mi jonnita on micro on. Hadiisi on no juuti, mi ƴettana en tun kuntun seeɗa ko yowondiri e ɗum ɗo, fii wakkilagol golla, moƴƴina golle ɗen. E hadiis wonɗo ko Sahih Muslim, lannode makko nden, Laaɗo maaki, "Kullu nnaasi yaghdu, fa baa'i'un nafsahu, fa mu'tiquha aw mubiquha." Allahu akbar. Ma a'zama hadha alhaditha. Emba o hadis ɗo no mawni. Maaku Nelaaɗo, maaku mawnuɗo, mooɓuɗo piiji bus. Konguɗi ɗin ɗi ɗuuɗaa, kono ko woni nder ton kon no ɗuuɗi. O maaki yimɓe ɓen fow daway. Ko faandaa dawgol ngol ɗoo, ko mo bee no woodi ko jokki. Mo bee no woodi golle ɗe woni e gollude. Dawgol ngol ɗoo, ko ɗum faandaa, ɓay no woodi gollirooɓe jemma. Kono mo bee no woodi ko hilnii awa. Ɓee yimɓe ko ɓe woni e gollude kon, hiɓe waɗi pecce tati. Yaltooɓe yaha golle ɓen, ko nooneeji tati. Arano on, Arano maaki, "Fa baa'i'un nafsahu", ko yeeyuɗo hoore mum. O yeeyi hoore makko hombo? O yeeyi hoore makko Allah. O ƴetti fii makko on fop, o jonni Allah. Ɗum woni, o wowlataa sinaa ko welata Allah. O ndaarataa sinaa ko welata Allah. O huuwataa sinaa ko welata Allah. Wonaa wi'ugol diina kan ko ka juulirde tun, diina kan ko ka suudu makko tun. Himo wondi e diina kan kala ka o woni. O waɗay farillaaji ɗin, o watta naafilooji ɗin. O rentoo harmuɗi bakkaatuuji njani ɗin, o wattora ɗon kadi toso koy koy. Haadha baa'a nafsahu lillahi subhanahu wa ta'ala. Oo ɗoo yeeyi hoore mum Allahu subhanahu wa ta'ala, Allah soodi coggu makko ngun ko o jonnata mo kon ko aljanna ɓurɗo towde on. Allah taw hara ko e ɓen non tawaɗen. Ɗimmo on, fa mu'tiquha, ko rinɗinɗo wonkii mum kin, eti haa ki daɗi naatogol yiite. Hay si hewtoyaali aljanna ɓurɗo toowude on, kono hara ka ka aljanna ko ton dow yaari. Hay si ka ka ley jimbe woniri. Oo ɗoo o yaltay o yaha golle, o hewtaali oo ɗaa. Bakkaatuuji njani ɗin o watta. O gasa toso koy koy o waɗa. Kono bakkaatuuji njani ɗin, ɗin ɗon o wattaa ɗi. Farillaaji ɗin o accataa ɗi waɗugol, o ronkataa ɗi waɗde. Farillaaji ɗin kan ɗin ɗon o waɗay ɗi. Kono wonde sunnaaji ɗin heɓataako. Haray ngaamelo no woodi. Kono ko wiyetee kon service minimum on no waɗde. Service minimum on himo waɗde mo. Oɗo ataqa nafsahu minan nari. Wa in lam yablugh darajata as-salihin, darajata al-anbiya'i wash-shuhada'i was-salihin, lakinnahu fi darbihim. O hewtoyaali daraja ɓen ɗon, kono ko ka laawol o woni. Tammo on yo Allah dandu en taweede on ɗon. Fa mubiquha, ay muhlikuha, ay muhliku nafsahu, ahlaka nafsahu, li annahu atba'aha hawaha, wa nghamasa fil ma'asi, wa fil dhunubi, wa fil khataya, wa fil kaba'ir. Kullu nafsin bima kasabat rahina. Woɓɓe daway yaha golle tawa ko halkugol wonki mum kin ɓe naɓi golle, ɓe heɓata ka golle. Ɓe halkoy wonki maɓɓe kin, ɓe defoy hoore maɓɓe tana e nambara e albala'u. Sabu na si neɗɗo yahi golle tawi ko o heɓoyta toon ko yiite jahannama, haray o marsinaali. O ɗo bakkatuji njani ɗin o waɗay, farillaaji ɗin o watta, o rentaaki, o suɓaako o gera. Haaju makko ko yo heɓu tun, haaju makko ko intérêt jooni, jooni, jooni tun, ko ɗum kuti mo o mo wakkili. Hay si ko yeeyugol diina makko kan, hay si ko accutugol farillaaji makko ɗin. O ɗo, woɓɓe ko non wayi. Si ɓe yalti, kala wo ko Allah yeddirte, ko ɓe heɓi feere, ɓe yeddiray Allah. Haa ñande ɓe hewti. Sa suusa ɓe wolande koy, ɓe to, "Mi hakke he, jokko haaju ma. Min, ko honno ɗum julaaki ma?" Mi tori Allah, ta Allah waɗu en e ɓen ɗon. Julɗo o wonay rentiiɗo, o wonay hiwiiɗo, o wonay aynitiiɗo, o wonay farillaaji ɗi Allah ɗaɓɓiri mo yo waɗɗin tawa ɗin ɗon bee waɗe. Njani, njani, harmuɗo ɗin, ɗin ɗon o rentooɗi, o woɗɗitooɗi, o woɗɗooɗi few, few, few. O eto toso koy koy feere alaa. Larmaaki, "Kullu bani Adama khatta'un wa khairu khatta'ina tawwabun." Ɓiɓɓe Adama en fof waɗay bakkatuuji. Ko ɓuri moƴƴude waɗooɓe bakkatuuji ɓen, ko anndita ɓe waɗi bakkatu ɓen, ɓe tuuba, ɓe toro yaafuye. Haray, yaka seede meɗen, ko ka ngurnan ɗo, ko ɗo aljanna on heɓoto. Faggitooɓe kadi yiite ɓen kadi, ko ɗo ɓe ɗaɓɓude yiite ngen. Kullu ya'malu ala shakilatihi. Mo bee no jokki, no wayi non. Haray etoɗen, rectifiyen, moƴƴintinnen, tuuben, ruttoɗen ka Allah, ndarten dewe men ɗen, no wonɗen e rewirde Allah ni, ka finde meɗen, salligi men, ka julde meɗen, ka korka meɗen, e hajju men ngu, e zakka on, e noone ma dewe ɗen fof, ndaaren si tawi ko ni haaniri. Si ko ni tabiten ɗon, ɓeyden wakkilaare, ngatniren ñiiƴe. Haɓɓen sentiro moƴƴi. Si tawi naani etoɗen wurten, tawon tigi ni non, non min ɗum ɗo, min ɓaytu, ɗum ɗo mi neeɓidi e muɗum. Mi alaa e sansugol hannde kadi, hannde ɗo, janngo ɗo. Ma ɗum menen ko ɗum men tawri mawɓe ɓen. Min mi suusta si mi itti ɗum ɗo, si mi sansiri ni, alaa ka mi hoota ka amen. Mawɓe ɓen, ngal amen fof ko anndaa ɗum. O woye diina ko Nelaaɗo tun yiira. Ko Nelaaɗo wanno kun, ko ɗum tun woni diina. Ko lutti kon fof haray diina, haray en tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo tabintinno en, haray on yaafoto ko mi juutni kon seeɗa. Jooni haray micro on wattama e sow kadi mo, jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur Mody, machallah, haray on weltanaama, on du'anaama. En torike Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗan on ko mande ko mo ñande woni jawdi e ɓiɗɗo nafata. Amin, ya Rabbi, amin. Faalaaɓe waɗde lanndaade ɓe no waawi waɗde étoile 61, ko ɗum woni *61, inchallah. Haray ɗo yo mi udditan woɓɓe goo, haray miɗen adda ɗo taw nelal, kono haray ko ɓee ɗo ko wasiyeeɓe lanndi, en même temps kadi haray ɓe lanndi kadi, kono ɓe duwa gerdude. Naam, haray ɓee ɗo wo ko kawtal ɓe maɓɓe ɓe wondi nokku ngootum, haray noon ɓee ɗo ko neeniraaɓe nawyuɓe seeɗa. Ɓee ɗo noon haray no jibini ɓiɗɗo gooto woni ko ɓe jibini, haray oo ɗo ɓiɗɗo, on ɗon kadi o jombano, o heɓi ɓiɓɓe nayi, o fottaali e moodi makko, o arti ka galle. Kanko e ɓen ɗon ɓiɓɓe fof, kono kanko o yeeyoyayno ko kamɓe jogii ɓiɓɓe ɓen, ne'i ɓe haa ɓiɓɓe ɓen mawni. Jooni, sabu ɓiɓɓe ɓen moodi maɓɓe tawi sonjike ka galle ton, ɓen ɗon hootiri ka Fulawa, acci ɓe kamɓe Konakiri ɗon. Jooni noon, haray on ɓiɗɗo maɓɓe bajjo ɗon, mo ɓe tawi ɓe yiɗi haa feetidi e mum, ɓay ko on ɗon tun ɓe mari, ɓe dankanaade mo ɓiɓɓe makko ɓen, on ɗon noon nawni, o yehi ka ndaarayɓe ɓen. Wo ɓen ɗon noon inni, ɓe ɓanni ndaaroggal, ɓe waɗi ɗon, wo ɓe holli mo, ɓe inni ko neene makko jokki mo, ko neene makko ko ñanneejo. Jooni noon, o ari o mooɓi ɓiɓɓe makko ɓen fof, o natti ka hay fii kanko e moodi makko, haɗa ɓe seedi, kanko jogii ɓiɓɓe ɓen, jooni o mooɓi ɓe wo, o natti ton kanko kadi, ɓay haɗa o sella, o yaari telen ka buruure to. Nen makko noddi, o alaa ƴettude, ɓe alaa humpondirde. Jooni noon, haray ɗum ɗon o ƴawni ñanneyaagal kadi e maɓɓe. O ƴetti laɓi, o inni o waray ɓe haa foppu quartier on fof anndi. Jooni noon, haray ɓen yummiraaɓe ɗon, hiɓe ɓiɗi, hiɓe ɓitti moƴƴa moƴƴa noon. E jooni noon, haray ɓe aray ka ɓe kawtaaɓe maɓɓe ɗon, ɓe wulla, ɓe yewta ɓe, ɓe lanndii ɓe noon, yo ɓe lanndano ɓe yande ko honno ɓe duwa gerdude, sabu no haray ɓiɗɗo maɓɓe on, iɓe yiɗi mo kono ɓe alaa humpondirde, e kadi o ƴawni ñanneyaagal e maɓɓe. Jooni noon ɓe maraa ɓiɗɗo goo si wonaa kanko. Haray ko ɗum wasiye ɗon ɓe, ko ɗum wasiyi ɗon suga, waɗa e ɓe suga ɗum ɗon wo ɓay haray, jooni no naneede buy buy no inna biro mum ñanne ma siɗɗo mum ko ñanne ɓe bandona oti. Haray ko ɗum waajoto ɗon suga ɓen yimɓe ɗon. No ndas faamike juuti ɗo noon. Faamike, faamike moƴƴi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma hdiha, Allahumma hdiha, Allahumma hdiha. Torki Allah yo Allah fewnu on sonnaajo ɗon. Yo Allah fewnu mo, waɗa mo huloowo Allah, danda mo haqqe biro ma. Sifa ɗum ɗo no ɗuuɗi. Jooni ɗum yalti ka meɗen ɗo, ɗe balɗe ɗo ko neeɓaali hay seeɗa. E misiide goo, e misiidaaji meɗen Fuuta, ɗum ɗon yalti ton, woɓɓe moccii ɗon, jiwɓe, fayɓe, ɓe wi'i wo seytaaneeji ɗin wowlii ton e ɗenngal ɓen ɗon, awa wonde ko kaari en, kaari en immini ɓe, kaari en, kaari en, ko ɓen woni, ko woni e sonjude yimɓe ɓen, ko kamɓe woni lancude hoɗo ngon, ko kamɓe woni ɗum ɗo e ɗum ɗo. Kanko moccoowo on tigi, jooni kanko woni e wowlude, awa ka hoɗo ton, haray laaɓa, no ton, yimɓe bonɓe, awa ñanne no ton, ɗum ɗo e ɗum ɗo no ton, hara jooni naa ko seytaaneeji ɗin, ko ɓe woni e wiide seytaaneeji ɗin no wowlude e ɗen ɗe wonaa ɓe mocceede ɓen, jooni kanko tigi woni e wowlude ɗum. Ɗum ari haa jooni honndu tuggaama e woɓɓe goo, woni gerewi moolanaangi haa e nokkeeli goo piirooji waɗi. Ɓee ɗoo ko wi'eten, ɓee ɗoo ko finde nden woni sellaali taw. Tawhiidi on ko ɗum ɗon manki. Si a hulaali Allah, Allah waɗay hulaa piihoy koy hulɓinaaki hay seeɗa, tawa koy hulɓinaaki hay seeɗa. Allah subhanahu wa ta'ala ko hakiimu, ko ñeeño. Si a hulii mo, fayda ko yiima o hulete. Tawa e hulataa kadi hay huunde. Sinaa beru kulol ko Allah waɗi e banu Aadama kon, hulgol piiji feeñuɗi ɗin. Si a aynike otowal no wubbane, a hulay. Si a ɓii goɗɗum no yanano, a hulay. So a yii mboddi, so a yii kanase ma piyowi ma ɗum ɗon, ŋaangol kulol ɗon. Kono haray e jogii tawhiid, a anndi kala ko heɓu ma, ko koddori e Allah. Oo ɗoo jiwo, hara ko haqqille tun o gollitirno. Ɗum ɗon no yonno o anndina mo wonde o karamokoojo mo yahi ka mum ɗo, o fenay woni, o waɗndiray mo biro makko. Ko honno biro makko jibinirta mo, o wona bajjo, ɓe ne'a mo, ɓe dankoo mo, haa o hewta ka o njombee. O njombee, o jiidoo ton, ɗum fof ɓe ñaamaali mo. O adda ɓe ɓiɓɓe makko, ɓe ɓiɓɓe makko, ɓe ne'a ɓe ɓiɓɓe makko, ɓe ñaamaali ɓe ɓiɓɓe makko. Kanko yo miijitii, kanko imo wakkiloo, kanko ñaamugol ɓiɗɗo makko, ɓen ɓiɓɓe makko ɓe o jibinɗo, imo wakkiloo, haqqille makko no jaɓi wonde imo waawi ñaamugol goɗɗo e ɓen. Subhanallahi. Yani, si tawii neɗɗo tawhiidi alaa, haqqille ɗen fayda ɗe gollataa. Wonde haqqille fayda, si tawii tawhiidi alaa e mum, hara no waawi ampoule mo yiite alaa e muuɗum. No waawi ampoule hara courant alaa. Hino forme on no ɗon, so a yii a yehii no ɗumanni, kono nafataa, huɓɓataa, jalbataa. Ko non woni hakkunde tawhiidi on e haqqille ɗen e ɓernde nden. Idan, ɓee ɗoo yummiraaɓe, toriki Allah subhanahu wa ta'ala, Allah waawnu ɓe muññagol ko ɓe wona e wowleede ɗoo. Ɓay on tigi wi'ataa pellet, kono ko ɓuri tanƴinaade kon ɓe feno tun ɓe baki e maɓɓe. Ɓee ɗoo karamoko baatiniiɓe, maa ɓee wonɓe e moccude ɗoo faamina ko sunna woni e moccirde. Ɓee ɗoo ko fenooɓe, ko waddindirooɓe, ko ɓe woni seytaaneeji ɗin tigi tigi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala wi'i kon, seytaane bonnindiray hakkunde yimɓe ɓen, bonnay hakkunde mooɗon, liɓay, taƴay ngaynguuji e konnaaguuji e haasidaagal e gere hakkunde mooɗon, ko ɗum tigi ɓe woni e waɗde. Ɓee ɗoo ko golle seytaane ɓe woni e waɗde. Ɗum ɗoo ko huunde harmunde nde dagaaki few, dagaaki ka gomɗine, dagaaki ka hoole fes. Kono kamɓe, yo ɓe, ko wi'eten ɓe ko yo ɓe yarlo, ɓe muñño. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wi'aama, o wi'ano ko o mbileejo. In sahirun kadhab. Ɓe wi ko o mbileejo fenayɗo kadi, heewɗo fenugol. Ɓe inni ko o mashur, ko o mbilaaɗo. Ɓe inni ko o sahir, ko o mbileejo. Ɓe inni ko o kahin, ko o ndureejo. Ko alaa, e ɗum fof nabaduhu bil alqab. Ɓe wowlii mo konnguɗi mettuɗi, konnguɗi bonɗi, bonnugol innde on tigi, e ñakkina mo, bakkida e makko ko tawata mo nanii ɗum ɗon dogay pottitoo mo. Nelaaɗo ɓurɗo moƴƴude e tagore nden fuu, o heɓii ɗum. Enen luttuɓe hara en tekki habbi, ko wiyetee yummiraaɓe ɓen, mawɓe ɓen, ko yo ɓe muñño. Si o aroyi tuubugol, ɗaɓɓira ɓe yaafuyee, yo ɓe jaɓu. Si wonaa ɗum, yo ɓe huccin ɓernde makko, ɓernde maɓɓe e makko, ɓe tertoo mo ton taho. Sabu o waɗii ko boni, ko defi mo ɗum non ko anngal heɓugol tawhiidi moƴƴo, yaagol e karamoko baatiniiɓe gollidooɓe e jinna. Wi'ugol jooni ɓe waɗay ndaarorgal, holla inna ko foto on tigi nii. Wonaa goonga. Kono on anndi, ɓe karamoko baatiniiɓe ɓe, ɓe nanngay haqqille neɗɗo si tawii on tigi walaa tawhiidi. Ɓe wowlanay mo piiji, ɓe hojo hajannoo mo, haa tawa fayde hay a yi'ataa hay huunde. Ɓe faaminante wonde seytaaneeji ɗin ɗi ari, yani rawhaaniyanko e malaayika no takko ɗon, fii on tigi hulu, taw piiji ɗon taskataa ko ɗi moƴƴi. Min mi wondi e karamoko baatiniijo, o holli mi, o inni accee karamoko en, accee mi holla no men ɗaynirta yimɓe ɓen non. Ɓen ko mo woni Senegal. O waɗi ɗon noone e ñengagol, o jonni mi kaydi. O wi mi fepputu kaydi ndin embere 10 000 francs CFA wol. Feppiti kaydi ndin embere 10 000 francs CFA. O inni ko kaydi ni ka, min hii, mi sikkitaaki ko kaydi ni, na mbuuɗi. O inni a waddee ɗon. Mi jonni mo, imo jogii jikiri wi njani. Himo jannga piiji 10, taara ka hoore makko, molla, imo waɗa ni, girti gardaare haa o wi o, en fontu junngo an, en fontu junngo an ngon, o liɓi ka junngo an ɗon 10 000 francs CFA. O wi hino juuɗe makko ɗen ni, o tooni ɗe ni, mi ndaari, mi yi'aali hay fus. Min e haqqilla, mi felliti wonde o waylu, ko ndiya kaydi, o wayli, o watti 10 000 francs CFA. O inni on sikkitaaki ɗo wonde ɗum ɗo ko ndi kaydi mi wayli, mi watti ɗo 10 000 francs CFA ka, min hii. O yaltini ka hakkunde kolli makko, jaka 10 000 wongol o ñobbuno ngol, o waɗi ka hakkunde kolli. E nder ko o wattani kon, himo hayla, himo ɗumanno, himo pooco, himo ɗumanno, o molli ndin kaydi ɗon kadi haa o ɓisoyi e hakkunde kolli goo, o yaltinoyi non 10 000 wongol, o waɗi, o holli mi non fof scénario on no jouiri non. O wi kono hay on, hari onon haqqille mon na taskagol ko mi woni e waɗde kon. Wono hiɗon fellituji ko jinnaaji ɗin woni e waɗde. O holli mi non piiji bus, tawi mi ani fof ko montage, wonaa wonde makko jinna woni e waɗde, ko ɗaynugol. Haray, yen wasiyo yimɓe ɓen, ta ɓe hoolo few ko karamoko baatini ɓe wolta. Si on tigi hoolike, Nelaaɗo no maaki mo yahii ka ndaaroowo, woni ko tintogal o ndaarirta, woni ko ceede o piyata, woni ko qurra o toɓɓata, woni ko ramli, woni ko wi'ugol ko kaamili on kanko o gollirta. Woɓɓe yiyata, menen ko kaamili on men ndaarirta. I jooni ko honno ɓe ndaarirooɓe kaamili, ko honno ɓe ndaarirta kaamili? Ko honno kamɓe ɓe waawi yiirde ka kaamili ton, ko an a waawaa yiide ka kaamili? Ani kamɓe no woodi ko ɓe anndi kaamili on, ko an anndaa kaamili, ko honno ɓe ndaarirta? Jente moƴƴi. Ɓe munno haa ɓe gayni, ɓe jogo kaamili on, ɓe fonta. Si ɓe fonti ɗen ɗon cenɗe ɗiɗi, page ɗon ɗiɗi ɓe ndaara. Si tawi ɗon no windi ɗon aayeeje fii yiite, fii lette, kambaaji, fii heeferɓe, ɓe inna, "E, haaju ma on moƴƴa." Jooni kon ko woni ɗon na fii ma wona e wowleede ka. Ko imma ko fii yimɓe feƴƴinooɓe ma ko arita yeeso. Ɓe hiɓɓa kadi, ɓe munno kadi ɓe fonta. Si ɓe ndaari ɓe tawi ɗon ko fii aljanna wona e wowleede, ma ko fii yimɓe moƴƴuɓe, ma ko fii neemaaji, ma ko fii sifan ɗum, ɓe inna, "E, haaju ma on no moƴƴi." Ɗum ɗo fof ko ɗayni, ko sama kalani. Idan Nelaaɗo maaki mo yahi ka ndaaroowo. Hay si o hoolaaki ko ndaaroowo on wowlani mo. Ndaaroowo on wii mo yo ittu sadaka, ittu gertogal pural, waɗu cobbe jeɗɗi, waɗu goro oole, waɗu ɗo defu ɗo waɗa neemaaje joyi, nodda paykoy, ɓe ñaama hara ɓe luttinaali, waɗ ɗum ɗo ƴettu boofo naɓa ka ɗate cele fusaaɗe, ma sifa wano ɗum. O wi'a ɗum, ara ka suudu na, non, non, mi alaa, mi hoolaaki ko ɓe wowli ko. Mi alaa e waɗde. Anndi a hoolaaki. Laaɗo maaki, Allah jaɓantaama dewal balɗe 40. La yaqbalu Allahu minhu sarfan wala adlan 40 yawm. Subhanallah. Amma hooliiɗo on gomɗini, ɗum ɗo, ɓee ɗo no yi'a dey. Ina na, na onon atti mi wowlande ɗum. Ɓe ndaara jooni non piyooɓe ceede ɓen, ɓe mo anndi gunndoo tigi, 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 karama ko baatini. Ko taway kala suusuɗo Allah ka hoore leydi ɗo, karama ko baatini ɓen no ɓuri mo suusde Allah. Ɓe tappa e ceede ɗen jooni ɓe lanca ɗe. Si tawi si ceede bugaama, goɗɗe wona yeeso, goɗɗe wona ɓaawo. Goɗɗe yaara ni, goɗɗe yaara ni, ɗum no annda. Kala ko mooɓaa si lancaama, ko non wa'ata. Ɓe innama nde ɗo seedere nde hippiinde ɗo. Nde ɗo ko gorko ni, o gorko ɓaleejo ɗo, huccuɗo ɗo, ko honɗum jomaani. Hara ɓe anndi, ɓe jogi renseignement ji. A jogi baaba gooto, on welda han. Ina o ko men baaba gooto, maa ko men ɓii baaba gooto, maa ko kawtal jo am, maa ko menen gollidata, maa ko ɗum ɗo e ɗum ɗo. Hee, o jooɗaaki fii ma. O hewtike ma, ayi, nde ceedere ajjitiinde ɗo ko anni. Ayi no ɓattondirɗo. O lutti ɓe, lutti ɓe o hunnane. Jooni non, no gasa on tigi, goɗɗo goo fenoowo goo kadi hottinoke sifa ɗum. E ɗum ɗo, mi anndi ɓe ko ɓe ko yi'ooɓe. Sabu na ayi ko ɓe wowlunoo ko ɓee ɗo kadi wowli sifa muɗum. I wonde si ɗuuɗa haala hawra e goonga. Si fenooɓe ɗuuɗi wonde ɓe fotta e fenaande. On tigi hooloo ɗum, ɓe ɗin sadakaaji o inna, e ɗum ɗo ko mi tongi mi waɗde ko mi hewtoyde. Mi fijirta. On tigi hewta tun waɗa ɗin sadakaaji. Laaɗo maaki, "Faqad kafara bima unzila ala Muhammadin aw ala Abil Qasim." Oo ɗo haray o fenni ko cippinaa kon e hoore Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko Qur'aan on. Alqur'aan ko honɗum wi? "Qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah." Yeeto ɓe anndaa wonɓe ka asamaaji ɗin e wonɓe ka leydi ɓen ko wirnii si wonaa Allah. Jon haray ɗum ɗo naa ko hoolete. Jooni non ɓe wonɓe e moccude kadi jooni. So a naɓii goɗɗo ka moccooɓe ɓen, o mocci, moccaaɗo on wowlii goɗɗum. Inne seytaaneeji ɗin wowlii, inne ko kaari immini men, ko kaari waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko kaari wii ma ɗum ɗo, kaari wan ma ɗum ɗo. Wonaa ko hooletee, wonaa ko gomɗintee few. Seytaaneeji ɗi, yahaama innama ko seytaane. Ko mi a ko seytaane kadi ko wowli ko inna ko goonga. Inne a ko seytaaneeji ɗi nangi mo. Yahee o moccee. Seytaaneeji ɗin wowla, inna ko ɗi wowli kon ko goonga. Ya subhanallah. Jooni, hiɗen anndi feetuɗo. Ko jinna, jinna non waɗa goɗɗo haa o feeta. Si feetuɗo wowlanii en ɗo goɗɗum, en wi'a, "E non taw tewto ko feetuɗo wowli." En jaɓataa, inna e ko feetuɗo wowli. O moccaaɗo ɗo mo seytaaneeji ɗi nangi, o kadi woni feetuɗo. Ko fii honɗum ƴettanten konngol on ɗon? Yahi haa woɓɓe iiroto, feeta iiro, ka ɓe iiri ɗon, si ɓe iirike ɗon, ɓe hiito, ɓe wowla piiji ɗo, ɓe nde, "Hee, fewndo ko iirotonoo, o wiino huunde kaari, ha, min do ɗum, miɗo hoolii ɗum." Ko pellet wonɗo iiraade ko feetuɗo. Ko honno ƴettata konngol feetuɗo? Sharia on konngol feetuɗo ƴettataake few. Nan maaki rufi alqalam an salasatin, o janti ɗum almajnun hatta yafiqa. O wi yimɓe tato, karamol winndantaaɓe. O janti e maɓɓe ɗon, o wi feetuɗo haa tuma o ndikki. Ɗum ɗo haray yooɗo wonaaɗo e mocceede yo konte ko feetuɗo taw. Puisque seytaaneji ɗi nanngi mo. Seytaane nanngi mo haray fenɗo o anndaa fii hoore makko. Ɗum hoolataake few. Amma pine, ko honno o nawnuɗo ma ndikkirta? Honɗi seytaaneji yaltita e makko? Amma ko hombo immini ɗi? Ko honno ɗi ardi? Ko honno ɗi joldi? Ko honno ɗi ƴawri? Ɗum tama pine. Sa wi a ɗaɓɓitay ɗum, tawhidi ma on bonay. En torike Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah accan en tawhidi men on. Wa jazakumullahu khairan. Naam, haray, jaaraama docteur, albarka, Yalla bon ko ɓuri e moƴƴude. Jooni lan udditande hikki ɓen ɗo, inchallah. Naam, ɓe maakateeɓe ɗo, Mouhammadou Alpha Ba. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur, no jenti on ɗo. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alaa toon. Jam tigi to dalla. Goɗɗo no nuli lan ɗo, yo mi lanndano mo ɗo lanndal jiɓaningal mo seeɗa. O ko saayiji goo no sonnaajo ƴettuno mo golle. Ɓe gollidi hay saayiji goo, kono hari kadi kanko wonɗo e janngude kadi. Ñande Allah noon jarribi mo, naati ka suudu on sonnaajo ƴettugol ko o janngirta no o wi'iri noon. Sonnaajo on inni ko kanko o faala, o inni, "Ah, min na ono mi faala de, min ko mi janngirta ko mi naatani." Tawi noon kadi ɓe anndiraamo ɗum, ɓe anndiraamo kala ko wonata sabu goɗɗo yi'a sonnaajo. O ndaarata, o jogaa kadi ko sabu wonata o ndaarigo sakko o haaji e ɗum piiji. Ɓe waddino haa sonnaajo on inni ko maa tun o iwano. O inni awa. O inni jooni sonnaajo on, jooni awa yo accu o gaynto defte ɗo fuɗɗii ɗon ɗen, si o iwa ton hara ɗelle ɗen kam ɓe accira noon, o gaynto defte ɗen, o inni o waawataa iwde. O inni, jooni o torii mo yaafo, o inni, "Ha, si mi yaafanto ko mo, ko maa tun iwaaɗo." O inni, "Alaa, alaa, jooni mi iway ɗo." O yiɗo noon, o yehi noon ka village o. Tawi ko baaben sonnaajo on waɗi, woni sabu kumpay kon yawde ɗon ɓe golli. O artoy noon, o yehi ka baaben sonnaajo on, ɓe inni jooni, mi iwii to jooni. Kono sonnaajo on inno ɓe ƴetti aadi, o wowlantaama ko no ɓe waɗi. O inno jooni paykun yo ɗaɓɓu nokku goo. Baaben sonnaajo on jooni paykun kun ko kun golla. Sonnaajo on humpitoyi ɗum, firti aadi, ɓe wowlani baaba e mum. Baaba e sonnaajo on hetti, inni jooni, ɓe alaa jooni e programme makko, jooni ɓe alaa e gollude. Tawi noon saa'iiji ɓe gollidata ɗin fof kadi o yoɓaani mo, ɓe seediri ni. Jooni watti jooni ɓe yewtata. Jooni kanko noon ko maapini mo ko ɓay ɓeyna taƴondiral no harmi hakkunde julɓe ɓen. Jooni kanko ko ɗum ɗo maapini mo. Jooni o nodda e sonnaajo on, o noototaako. Jooni noon kanko noon jooni si o noddi sonnaajo on, o nootaaki, haray o naati e heɓugol bakkaato noon ka, haray kanko ɗon bakkaato alanaa mo, ɓay haray ko mo noddude sonnaajo on alaa e nootaade. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Jooni wa aleykum salam. Yo mi lanndito ɗon, kanko e sonnaajo on ko nokku gooto ɓe woni kadi haa jooni? Oo, ɓe seediino, ɓe seediino. Jooni noon ko honno woni noddande sonnaajo on? Ko e téléphone woni nodde sonnaajo on ka, ko si ɓe fotti ka, ko honno? No jooni hay na e saare wootere ɓe woni. Ko ɓay innaama taƴondiral no harmi hakkunde julɓe ɓen. Jooni ɗon mo huli noon kanko jooni taw woni o ronka mo noddude hara o heɓay bakkaatu e muuɗum. Jooni o nodda e sonnaajo on haa jooni, kanko kadi fayda ɓay mo noddude alaa ƴettude, o inni jooni habbo o lanndo si tawi woni o alaa heɓude bakkaatu e muuɗum o sela. Mi sikka Allah walno mo laawi sonnaajo on ko o wi'i haytalak. Allo? Assalamu aleykum. Naam. Wa aleykum. Mi inni o laawino sonnaajo on, ko sonnaajo on ɗaɓɓiri mo kon. Noon sonnaajo on wi'i kañum ko ɗum o naatani ka suudu. Ah, sonnaajo on. Ah, yani sonnaajo on wi'aali yo ar, ko sonnaajo on wi'i yani ko ɗum o naatannoo ton. Ko ɗum tawi noon kanko ko janngirta o naatani nder ton. Faamike, faamike. Taƴondirgol ngol hakkunde julɓe ɓen, ko si tawi a fotti e on tigi, a salminaali mo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam sifoni, o wi'i ɓe fotta, fa yu'ridu hadha an hadha wa yu'ridu hadha an hadha. O wi'i ɓe fotta, oɗa ɗuuro oɗa hucca, oɗa kadi ɗuuro oɗa hucca. Wonaa wi'ugol ko noddugol on tigi e téléphone ɓe yewta. Ko neeɓuɗaa an e on tigi, on fottaali, on yiidaali, fii a noddaali mo, hiwriɗaa mo, ɗum ɗon kontaake taƴondiral. Kontataake taƴondiral. Yo jokku haaju makko few, kadi o anndi sonnaajo on, ko honno sonnaajo on wayi, ko honno o wa'ani mo. Ɗo ko ɓuri moƴƴude ko yo yejjutu fii on sonnaajo ɗon few. Alla waɗi nano ko gootum ɓe woni. Yo jokku haaju makko. Fii o noddaali sonnaajo on kontaaki ko ɓe taƴondirɓe few. So o fottii non, o arii fottogol e sonnaajo on, nokku goo kanko yo wi'a, "Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh." Haray ko ɗum ɗon woni ko wi'aa fii taƴondiral ngal, ko si on tigi fotti e makko, o hiwraaki mo. Wa billahi tawfiq. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Min udditande ɓe ɗo, ɓe maaketeeɓe ɗo, Umar. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Docteur en no jenti. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amir. Jam tun, alaa toon? Jam tan. Eyi, mi faalaa ɗo namnaade. So a juuli haa pari wargol ɗon askaariiji baaqiyaat saalihaat on, ɗon non saɗa wirdo ɗon. Ko juɗɗe ɗiɗi fof wirdotoɗaa walla ko junngo o tan? Ko ñaamo ngo tan walla ko junngo ñaamo e nano ngo? Namnal ɗimmal ngal ko gorko tawi tufiiɗo. So ene waawi wonde almaami, so tawi waani, no waawi juulnude. Tawi mbo tufi e nowru walla e hinere. Tawi mbo tufi tan, eeyi. Eeyi, ko ɗum woni namnal. A gasi, gasi ko ɗum. Eeyi. Jaaraama. Eeyi, jaaraama. Namnal ma aranal ngal, honno winode? Ko pour wirdegol ngol. So tawi ko juɗɗe, ko wooto watta walla ko ñaamo ngo tan walla ko nano ngo? Eyi, naam, musidɓe julɓe tedduɓe, ɗo yo docteur en sento, haray ɗen torani ɓee ɗo banndiraaɓe meɗen kadi nelay en souvent ɗo du'a. E ɓe ɓiɓɓe mum jatta heɓi wona duuɓi 3 ni, haray ɗen anndi chaque fois ɓe lanndoto ɗo yen torano ɓe du'a e fii muɗum, sabu no haray ɓiɓɓe maɓɓe nayo hino jatta. E no anndirɗen noon, haray ɓiɗɗo hay so ko gooto jatta e ɗee ɗoo leyɗe, so ɓe haray ko jarrabuye molanaaɗo e naafere noon, hara ɓiɓɓe ɓen nayo kala e ƴette e ɗii ɗoo duuɓi kadi fof hara ronku hettude ɓe. Haray yande en toroke kala nanuɗo yo waɗan ɓee ɗoo du'a, sabu no en anndaa ko du'a hombo jaabotoo. E fii ɓee ɗoo, yo Allah subhanahu wa taala jonnitu en ɓee ɓiɓɓe ɗoo e jam moƴƴere, e jonnita en kala paykoy kadi jatta, koy danda ɓe jattaaka ɓen kadi fof. Amiina, ya Rabbi, sabu no haray ko sunande moolanaande woni fii ɗum ɗon. Haray banndiraaɓe no sunii moƴƴa e sonnaajo maɓɓe on, haray noon ko yimɓe kenɗuɓe, wakkiliiɓe gere diina kan kadi fota, kono ɗen anndi si jarabuuji ɗin arii, haray ɗi arii tun, haray ta gooto wejjituɓe, hay so tawii en yottinaali ɗoo, haray ta gooto wejjituɓe fii waɗangol ɓe du'a, inchallah. E kadi kala faalaaɗo sarsande wona ustaasi ɓen, sino naatude ɓay ɗen anndi ɓurɓe ɓen haray ko Afrik woni, woniri. Eyi, haray ɗum ɗon kadi faalaaɗo ittude on ɗon sadaka kadi wo haray ko saɗi ko tuuli. Inchallah, haray woti no waawi contactude wona si o tigi ka YouTube, wona haray numéro uji no affiche ɗon. Inchallah, woti no waawi contactude ɓen ɗon, ndaara ko waawi, bere ko waawi waɗude o, bisimilla. Si feƴƴi ɗon kadi, si na ɗum ɗon waawi contactude kadi oɗo numéro ko 0044 79 83 17 16. Haray ko ɗum woni 0044 79 83 28 17 16. Haray ɗon, so mi henndaaki ɓeeɗa numéro uji wonɗi ɗin kadi on, haray ɗon waawi essayde oɗo kadi, inchallah. Haray ko saɗi ko tooli fof muɗum. Naam, haray ɗo men yaltude ɗo seeɗa, men ndaara si men humpondira e docteur, inchallah. Wa aleykum salam. Haɗa fiiloy koye kupi. Jakani, jakani, miɗo wowla tun jaka mi haylino ɗaningal ngal. Jooni oɗo musiɗɗo, ɗo musiɗɗo lanndal makko ɗimmal ngal, ma wiyen lanndal makko aranal ngal, ngal ɗum gasa hara o faamino ngal, e kontugol e adkaaruuji ɗin ɓaawo julde nde, ko waɗirgol junngo ñaamo goo ɓuri moƴƴude. Kono noon, so waɗi nano, ñaamo goo e nano goo fof, haray ka dagagol no dagi. Kono ɓuri moƴƴude noon, o waɗira ɗum junngo ñaamo ngon tan. Nde wonno huunde teddunde fof, ñaamo goo ɓuri moƴƴude. Jooni noon mbiɗen, gorko namdinagol e debbo ko huunde harmunde. Ɗum kam no fottanaa, no harmi. Nelaaɗo no huɗi worɓe nantunooɓe e rewɓe. Gorko namdintinnagol e debbo no naati heen cuɗaari ndi. Waɗugol jawe en, waɗa heen ceeniji en, waɗa heen koɗi noppi, tufa heen e kine muɗum, e noppi muɗum. Ɗum ɗo ko affaire ji rewɓe. So gorko waɗii ɗum, tan mo jogii bakkaat. Heddii noon, so o waɗii ɗum haa o gasni, o juuli, julde makko jaɓete walla jaɓataake? Ko selli ko kan jaɓete. Haa ko o yeddi Allah ko ɗum no baŋŋe. Ko o rewi Allah ko ɗum hino baŋŋe. Jooni noon, so tawii kanko julde makko nden no jaɓe, mo juuli caggal makko ɗum no jaɓe. Wi, "Man sahhat salatuhu, sahhati salatu khalfahu." Mo julde mum selli, selli juulugol caggal makko. In yaaforo ndi Senegal ko caggal wiyetee, enen wiyen ɓaawo. Hein? E maana mum, so tawii a dañaani goɗɗo goo mo juula caggal mum, so wonaa oo ɗo tufuɗo nofru mum, juulu. So a dañii goɗɗo goo mo tawata ko o tufaali nofru makko, ya o juula ɓaawo on, ɗum ɓuri moƴƴude. Nde wonno neɗɗo o cuɓat ko hombo wonta imaam makko, wonta almaami makko. O ɓurɗo moƴƴude o, suɓo o, o wona almaami ma, ɓurɗo moƴƴude o. Kono noon, ka yonugol, ka dagagol, no dagii juula caggal oɗa. Wa billahi tawfiq. Ɗo mi udditande woɓɓe goo ɗo, haray woɓɓe kadi no acci ko lanndal ɓee ɗo maaki. E haray ɓe mari jiwo, e mo ɓe wondi ga, pay ko mawno, jiwo mawno kun ga, haray noon ben makko okkitirno jiwo on, e ɓiɓɓe maɓɓe wonɓe meɗen Gine. Wo kono woni duuɓi 5, haray haani, suka on waawaali arde, jiwo on waawaali yaade. Jooni noon wo jiwo on tortike hoore mum, parce que woni o ronki jooɗaade duuɓi 5, himo jooɗi habbi ko paykun. Donc kono wo suka on inni jonnitata. Ɓe sattondiri ɗon haa wo jooni ben jiwo on inni kamɓe ɓe jatti ɓiɗɗo maɓɓe on. Ɓay o inni o jonnitata, kono teŋe ɗen wo mawɓe suka on no jogii teŋe ɗen ton. Sonnaajo on noon lanndi, est-ce que ka ɓay o nani no inne baabaajo waawataa jattude ɓiɓɓe dewgal, si tawi noon woniri noon ko honno ɓen ɓe duwaa gerdude ɗum ɗon, fii yo junkun hettu hoore mum, ɓay oya inni jonnitata. Ɓeele ɓe jogii toon kadi teŋe ɗen, kono ɓe yiidaali duuɓi 5 la ɓe jombindiri. Si tawii ko no ɓe sifori nii, ko wiyetee jooni baabiraawo jattata, ko si tawii lorra alaali. Jooni oo ɗoo, himo lunndi Allah, ko Allah wii kon, Allah wii, "Wala ta'duluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna." Wota on laagu sonnaaɓe, ta on kagguɓe ɗon, ta on kalɓe ɗon, ta on waɗuɓe ɗon ñiiri bare ñawndu. Jooni no ɓay o lunndike ko Allah subhanahu wa ta'ala haɗi kon, o bonni haqqe makko. So tawii ko non wa'i jooni, yo ɓe wi'u jooni, teŋe ko wannoɗaa kon, ɗum ɗon woni hul'um. Ɓen ɓooririi mo ɗum ɗon jogoton, ɓen hetti ittugol lorra kan e hoore jiwo on, duuɓi 5, mo jooɗii, o heɓaali feere, ono arda, o yahaali. Ɗoo ko waɗɗii kon ko yo accutu, so jaɓaali accutu kon, yo ɓe ɓooror mo kon teŋe mo ɓe jogii ga on. En na ƴettu teŋe on ton, a hettii ɗum ɗon, men hettii jiwo amen on. Ɓe okkitira ma nokku goo, almaaki, la darara wala dirara. Wota a lorru, wota a jaɓu kadi lorreede. Siɗa waawi kalde lorra ka hara hewtaali ma, wota tuɗan hoore maaɗa lorra. Oo ɗoo ko faala ko lorrugol jiwun kun, jooni non yu'amalu bi naqidi qasdihi, yo huuwondire e contraire ko faala waɗde kon, ɓe waawi ɓoororgol jiwo on, on teŋe ɗon, ɓe okkitira jiwo on. Wa billahi tawfiq. Naam, ɓe maakuno kadi so tawii hara no dagoo ko ɓe gerda, non wo tawi ɓe joɗɗinay jiwo on e edda ka, ɓay ɓe yiidaali, hara jiwo on jottaako e edda. Ɗo jooni haray alaa ko jooɗo edda, ɓay tun ɓe yiidaali, edda alaa. Hannde kadi, edda on ko sen hara ɓe weddudiino. Lan udditande ɓe ɗo, ɓe maaketeeɓe ɗo, ko Tanti Hajja windi. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hajja Farmata ɗa e jam. Docteur, en salmini on ɗon. Yo, on jaaraama, en salmitike. Na alaa toon no hay fi ɓeynguure nde? Alhamdulillahi. E lanndal ɗal ngal ko ko ƴowiti ɗo e fii juulde, fii geeƴe ɗe. Mi nanay e ustaasɓe heewɓe no inna waɓutu ko saa'i makko, kono geeƴe ɗen hay ɗe balɗe ɗo yonaali hay balɗe 4. Mi nanii ɗo ustaas ɗo goo no wowla wondema wo geeƴe ɗen laawataako haa ka ɓado subaka. Min noon haray miɗo sikkude ko safe witro woni laawataako haa ka ɓado subaka. Kono geeƴe ɗen ko saa'i majje, kono mi naniri noon kadi wonde wo ɗen ɗon laawataako haa ka hoore subaka. Ko ɗum ɗon mi faalaa yo laɓɓinanan ɗon, sabi Allah. Awa. Yaafini. On jaaraama, on jaaraama. Haray geeƴe ɗen, wagutu majje suɓaaɗo on no yahi haa ka feccere jemma. Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñande goo o neeɓuno yaltugol fii julnugol ɓe geeƴe haa yimɓe ɓen soƴƴi, watti ɗaanaade, soƴƴa maƴa. Haa Sayyidina Omar ari haa ka takko fenêtre, o inni, "Awa, assala, assala, julde nden, julde nden, qad naama annaasu, yimɓe ɓen ɗaanike kuri." On tumaati Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam yalti fay tawi tataɓal jemma attingal ngal hewti ka lannata. Laaɗo no yalti o julni ɓe. O inni, "Innaha la waqtuha, lawla an ashuqqa alaykum." O wi, "Ko fewndo ɗo woni waqtu mayre on. Si naa fii ta mi sattinan on." Kono waqtu suɓaaɗo on ko haa ka feccere jemma. Wano arno e hadis Imamati Jibril ɗon ko haa ka tataɓal jemma. Hadis Abi Umama e Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma. Ɓee ɗoo no jogii hadisaaji e filli en sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo, goɗɗo arno lanndi Nelaaɗo. O wi'i, "E nee Nelaaɗo, ko mi lanndi ko ɗii waqtuuji ɗee julɗeele. Julde bee ko fewndo nde waqtu mum fuɗɗotoo, ko fewndo nde waqtu muɗum lanndata." Hadis no ka Sahih Muslim. Nelaaɗo wi'i, "Awa, jooni wondu e amen ɗo haa janngo. A annday on tumaati waqtuuji ɗin ko fewndo honde fuɗɗotoo, ko honde ɗi hatta. Julde bee." Nden ñande fanaa on, naange liiƴi e hoore tun, ɓe juuli fanaa. Alansara, ɓaawo ɗowdi huunde kala fotiiba muuɗum, ɓe juuli alansara o. Futuro on, naange muti tun, ɓe juuli futuro. Geeƴe ɗen, mboɗe mboɗeeri ndin muti tun, ɓe juuli geeƴe. Subaka on, fajiri ni feeri tun, ɓe juuli subaka. Anndi woni waqtuuji joyi. Ɓaawo fanaa aroyi, o naɓi haa ka o juulno alansara on ɗon hanki, o juuli ɗon fanaa on. Alansara on o acci haa ɗowdi huunde kala foti e muuɗum laawi ɗiɗi, duubli. O juuli alansara. Futuro on o acci haa hewti fayda ka o juulno geeƴe ɗon hanki, o juuli futuro on. Ka mboɗe mboɗe ɗen takkani mutata ɗon. Geeƴe ɗen, o yahi haa jemma on fecci hakkunde fes, feccere jemma on, on tumaati o juuli geeƴe ɗen. Subaka on woni haa henti fes, wenti, tawi sa a hento goɗɗo inna ko moodi kaari ni. O juuli ɗon subaka on. O inni ko honto lanndinooɗo fii waqtuuji ɗin on? Oya to no inno lan ɗo. O inni awa. Al waqtu ma bayna hadayni. Awi salatu ma bayna hadayni. O wi waqtu on ko hakkunde ka men juulɗen on hanki ka juulɗen ɗon hannde. Jooni non, ɓorde ka jemma on fecci e hakkunde. Ɗon e fajiri ni feerugol. On ɗon ko waqtu suɓaaɗo ka ko waqtu loro. Ko ɓuri sellude kon ko waqtu loro, ko waqtu jogiiɓe nganto. Si tawi ko sonnaajo wondunooɗo e ƴiiƴam fiilayeeru, tawi ko fewndo ɗon o laaɓi, o juulay ɗon tawa o maraa bakkaat. Ɗaaninooɗo fewndo futuro, maƴoyi fewndo ɗon, so o juuli ɗon, o alaa ella. E yeggitunooɗo, ko fewndo ɗon o annditi, o juuli ɗon, naa ella. Mo wonaano juulɗo, ko fewndo o naati ka lislaamu, o juuli, o naa ella. Payko ngo hellifanooka, ko fewndo ɗon o hellifa, ko ɓen woni joomiraaɓe ngantooji, maa faɗɗunooɗo ko fewndo ɗon o ɗiwti, maa wonnoɗo e opération ko fewndo ɗon o yalti ka bloc, sifo hono ɗum ɗum ngantooji ɗin, ko joomiraaɓe ngantooji ɓe newnanaa naɓugol haa takko ka fajiri ni feerta ɗon. Kono neɗɗo mo alaa nganto few, o naɓugol geeƴe ɗen haa takko ka fajiri ni feerta ɗon, ko ɓuri sellude konguɗi karamokooɓe ɓen ko ɗon haray mo jogii bakkaatu fii kara hara o totti waqtu on, wiyete o totti waqtu on fewndo makko, kono ko fewndo waqtu e waqtu loro. No wayi wa alansara on, Si a juuli alansara on, a acci alansara on haa hewti ka naange wojjoyta ɗon. A juuli ɗon alansara on, ɗon ko waqtu loro. Mo tawata ko fana alansara kafi mo, haray daganaaki neɗɗo haa na neɗɗo ka o nenna waqtu on haa he fewno ɗon. Ɗum ɗon hara woni ko mi anndi e mum kon, wa billahi tawfiq. Aya, Allah ɗum jodde aljanna firdawsi. Alhaji ni pula wawi wattude ɗon gonga. Yimɓe no heewi ga hajjana. Ok, ok, no problem. Koye gooto lawata ko, inchallah. Allah. Awa, on weltanama, Allah ɗum jodde aljanna. Barka, wi faminike. Ok, salamu aleykum. Awa, jarama, jarama. E naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 894. Assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Docteur en. Salamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mi jarama, mi noddu fi landagol ɗo, mi fala andugol si yimɓe seedidi, aɓe mari ɓiɓɓe. Jooni noon, Na? si yimɓe seedida, bara ɓe mari ɓiɓɓe. Ko hakkille honno debbo on jogani omo baabe ɓiɓɓe makko ɓen? Ɓaawo ɓe sertugol, si gorko e sonnaajo mum, si gorko e sonnaajo muɗum serti, haray edda on timmi, hay gooto hannde kadi joganaaki o yaha haqqe. Haqqeeji ɗin ko woni hakkunde maɓɓe, ko fannin dewgal ngal no lutti hakkunde maɓɓe. Si dewgal ngal lanni, haray woni gorko janno e debbo janano. Jooni heddi ko ɓiɓɓe wonɓe hakkunde maɓɓe ɓen, ko honno ɓe dankorta ɓen ɗon, ɓe ne'ira ɓe, ko noon Lislaamu wallini laawol ka no ɓe dankorta ɓiɓɓe ɓen noon. Kono hannde kadi, huunde hay gooto farlaaki wona, yo waɗan oya hay fus. Mi maana ko humuno hakkunde maɓɓe kon lanni. E, ɗo kala waɗanɗo e maɓɓe oya, haray ko jikke o waɗiri. Ko moƴƴere o waɗiri, kono na wiide haray ko farli. Si gorko on okkor sonnaajo on, ko sonnaajo on duncani mo, ma waɗani mo goɗɗum, haray ko plaisir o waɗiri, maana wona farilla fes, hay fus haqqe ala hakkunde maɓɓe hannde kadi. Ko ɗum ɓuri raɓɓudude. Wa billahi tawfiq. Awa, on jaaraama, albarka buy. Ah, shukran. E, ɓe maaketeeɓe ɗo ko Uratu Diallo. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Uratu Diallo. Assalamu aleykum. Naatirɓe email no windi Uratu Diallo. Ah, naam, ɓe ɗo no wedditi. Naam, ɓe numéro mum sakkitori ko 1676. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur en. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray miɗo marɗo landal ko yowondiri e julde nden. Si tawi neɗɗo woni hara ko honto siri mo juulude ni, o heɓata yankinaare ko julde. Par exemple, si on ti juuli wano fana, o gayni, o heɓay, o ninsitay moƴƴa ko o heɓaali ko yankinaare ko julde. Kono si alansara on kadi aroyi, o heɓoyta kadi yankinaare ko tuma do o salmini wo, o heɓa ninse moƴƴa e muɗum, o andita ko ɓay haray ko nden ɗon julde woni ko attete ndaareede taw si moƴƴi haray ko lutti kon fof haray no woni ɗuma. Kono hara on tigiri heɓay ɓitteende moƴƴa e muɗum, kono seytaane haray no sonji mo moƴƴa kadi ko julde ko yowondiri e sikke sikke ni, ma o fuɗɗitoto tun waɗugol yankinaare ko julde, o yalta e muɗum, hakkille ɗe yalta few. Haray ko honɗum wonɗon ko waaji ɗon on neɗɗo ɗon? Ko yo ɓeydu hulde Allah fay, o cippira e ɓernde makko nden. O annda do baraaji ɗin ko heɓoto e nder julde nden, ko ɓeru ko haqqille on tigi ɗin e ɓernde makko nden woni e julde nden wo. O heɓi yankinaare e kulol Allah e tasakuye, tawa haqqille makko ɗen no tabiti e julde nden, ko ɓeru ɗum ɗon tun, kun dumunne hun ɗon, kun njandiwo, kun fandiwo, ko ɓeru ɗum ɗon yoɓete. No maapini haa ko nawnaare nde tawata ko hay wiyeteeɓe karamokooɓe kummalu ɓen buy e maɓɓe daɗaa ɗum. Haqqille oorugol yalta ka julde, on tigi miijo piiji goɗɗi goo no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Seytaane, so o etike fii wota ronku juulude few, o tawi o gaynataa. O accataama dey, a fokkiti ka juulude, o jokkete. Mo iwtiri ɓaawo ma. A habbiray tun, ko Nelaaɗo maaki kon, o fontane piiji ɗi a anndaano law. Nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum maaki. O anndintine piiji hari ɗi a yejjitiino few few fii muɗum. Ko ɗum piiji buy ko annditete ko tuma on tigi juuli on. Ah, way. Seytaane, kono ko yen cippire makko. Yo on tigi wipputu ɓernde ngo artira. Ko woni niisude ɗon kon, o maapo, o aana, inchallah, ɗum no kadi ko moƴƴere goo, Allah yoɓay mo ɗum ɗon, o jeyaa e tuubuyeeji ɗin, on tigi niisugol ellaaji ko woni e waɗde kon, o fiɓa kadi wonde o wattata. Kono yo eto noon ɓernde arta de, si wonaa ɗum ɗo haray baraaji ɗin no fanɗi e muɗum. Torki Allah yo Allah arsuku en kulol Allah ka nder julde meɗen. Wa billahi tawfiq. Tawi yaafe de mi lannditoo ɗon ko yowondiri e safe witir on. Si tawii noon hara kadi on tigi ɗo tuma ɓe no wondi e sikke, sikke hara ɗum ɗon iwray goɗɗum ko salligi jooni kadi iwrino ɗum ɗo yara ko julde kadi. Jooni noon jooni ko si tawii on tigi gayni wano safeeji ɗin no arande witiriire nden, ko ɗon seytaane kadi arata sowintina on tigi na, "Ah, est-ce que taw hara a juuli witiri?" Goɗɗum hara on tigi gasa no waawi wonde hara juuli nde ma hara juulaali nde, wandi ɗum ɗo fof haray ko golle ɗuma noon. Haray ko honno on tigi jooni ko ɗon kadi ndu woni ardande on tigi, ndu sonji on tigi haray ko julde moƴƴa noon, parce que tuma o juuli si ko fana, o, on no way wa si tawii hara o yeggitu o ɓeyda wootere. O honno yaafede. Jooni noon ndu ardii kadi wano ko safe witirje. Jooni hara ko honɗum on tigi faalaka jooni continude go, ñande o ñande hara ñande juuli safe witir o ko sikkito si tawii juuli ma si juulaali. Haray ko honɗum on tigi duwa waɗde ɗon kadi? E ɗum ɗon lekki mum kin kala, si tawii on tigi woni sikki sakka on ɗuuɗi e makko, ko naa yo huutor sikke ɗen. Maanaa, ndu sikkintini on tigi ene a waɗi witiri ka waɗaari witiri. Yo waɗ o waɗi witiri, o salmina o serto. O jokkira noon kala ka o waɗi tun o siggitoy ene est-ce que mi waɗi ɗum ka mi waɗaali. Yo kon to o waɗi, o terto. Ko ɗum ɗon haray woni ko o ñawndita. Ɗum ɗon o toro Allah noon yo Allah ittan mo ɗum. O eto haqqille makko ɗen arta ka julde. Si hakkille no tabiti ka julde, ko heewi kon seytaane waawataa jiiɓindirde ma ka darɗe. Ɗum no ara kono haray ko wonde, kono sowno sowno, ko sey hakkille makko ɗen no yalti e nder julde mo miijaade piiji goo, o jiɓo ene, ko ka shafi mi woni ka, ka witiri mi woni. Kono fof mo si tawi ɗuuɗi e sikki sakka on, ko yo bugo sikki on fes, o konta o waɗi. Naam, wa billahi tawfiq. Si tawi noon ñande o bugi ɗum ɗon, hara nden ñande o juulaali nden ɗon, hara o mara bakkatu fii muɗum? O mara bakkatu fii muɗum. Ko ɗum, ko noon on tigi haani waɗirde. Hara o mara bakkatu. Awa, on jaaraama, albarka buy, Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude. Amiin, amiin, en fof. Barka. E, naam, ɓe Ajijatu Diallo. Assalamu, ɓe maaketeeɓe Azizatu ɗo. Assalamu aleykum. Addu mi udditana woɓɓe goo non. Ɓe maaketeeɓe ɗo ko Amadou Wuuri. Assalamu aleykum. Maaketeeɓe Amadou Wuuri ɓen, assalamu aleykum. Ɓee ɗo kadi no wedditi. Dara woɓɓe goo. E ɗo e mi adda lanndal ngal mi nela ɗo kene, haray ko woɓɓe kadi lanndii ɗo wo haray ben maɓɓe en no feƴƴini. Donc wo haray ɓe lanndii ɗon no wo ben maɓɓe no acci noon jawdi buy, haray ɓe acci kadi ɓiɓɓe buy, e ɓiɓɓe rewɓe e worɓe. E jooni noon ɓe senndude ko ben maɓɓe acci kon. Jooni ko ɓe kamɓe ɓen ɗon sonnaaɓe ko lanndii wo si tawi hara hino dagoo, ɓay ɓe nanii e yewtere no inne si tawi hara feƴƴinɗo on wasiyike yo waɗu goɗɗum, si tawi hara jawdi ndin feƴƴa sulusu, haray no waawa waɗeede. Wo jooni noon hara ben maɓɓe wasiyaaki ɗum ɗon, wo si tawi haray ɓe waawi ƴettude ɗin ɗon mbuuɗi, kamɓe ɓiɓɓe ɓen ɓe haldii ɓe fottii ɓe asana ben maɓɓe wona forage ni, si tawi hara wo no dagoroo noon, ɓay haray ko mbuuɗi roneteeɗi, si tawi hara no dagoo. Eey, ɗon si tawi woni kamɓe ronooɓe ɓen fof ko ɓe hellifaaɓe, ɓe fof ɓe fottani, ii, kala ko ɓe ƴetti ɗon ko jawdi maɓɓe jooni, wonti jawdi maɓɓe. Kala ko ɓe ƴetti ɗon ɓe waɗani ben maɓɓe, haray no dagi. Woni ko e jawdi maɓɓe kamɓe tigi ko ɓe faggani hoore maɓɓe kamɓe ɓiɓɓe ɓen, maa sonnaaɓe ɓen. Ko ɗon ɓe itti ɓe asani ɓe ya forage, no dagi. Woni ko ndin jawdi ndi ɓe woni ronde. Jooni jawdi ndin wonti konti maɓɓe, ɓay ɓe ya wasiyaaki. Si ɓe wasiino, haray ɗon e nder sulusu on ɗum ko kamɓe jeyi. Wasike e nder sulusu ɓe inni ittee ɗo waɗano mi huunde kaari, ɗum ɗon haray sulusu on ko kamɓe jeyi. Kono si ɓe wasiyanooki, jooni ndaarete, ɓe ronooɓe fof ko hellifaaɓe, pay koye Toso ko alaa e maɓɓe, ɓe fof ko ɓe hellifaaɓe. Ɓe fof ɓe jaɓi, ɗum hara ella alaa, ɓe waawi waɗde. Si woɓɓe goo opposike, wii kañum wakkilaaki, maa tawi woɓɓe goo ko paykoy, ɗo haray geɓal ɓen ɗon bee ittee taw. Bee sennde ko ɓen ɗon ko waɗee feere, kamɓe wakkiliiɓe ɓen, hellifaaɓe wakkiliiɓe ɓen, on tuma noon ɓe e geɓe maɓɓe ɗen, ɓe mo ɓe ŋappita ɗon, ɓeru ko anniyii kon, ɓe piitnira, ɓe asana mawɓe ɓen forage. Haray ko noon sharia on wiiri, yo jawdi ndin gerde. Wa billahi tawfiq. On jaaraama, docteur. Ɓe maaketeeɓe ɗo, Ousmane Bari. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray, min la mari ɗo lanndal. Wano mo nawni, wano nawnaare jinna ni, ɓe ƴetta oti noon ɓe naɓa mo wano ka karmokooɓe ɗon, ɓen na winnda ɓe nasiili ma ɗuma. Jooni noon mi faala lanndaade on wano mo alaa ɗon hakkil naɓaa ɗon. Kanko kadi o heɓay ɗon bakkaatu ka on no ko naɓuɓe mo tun haray faggitoto on bakkaatu ɗon. Tawi faamini. Faamike moƴƴi, on jaaraama kadi. Neɗɗo mo alaa hakkil, o nanngitirtaake hay huunde. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, "Rufi al-qalamu an thalathatin. Ani sabiyi hatta yahtalima. Wa anil majnuni, wa anin naimi hatta yastayqiza. Wa anil majnuni hatta yafiqa, aw, naam, hatta ya'qila." Nelaaɗo maaki, karambol winndowol bakkaatu ngol no townitaa, winndantaa yimɓe tato. Paykun haa kun hellifee. Ɗaaniiɗo haa o fina. Feetuɗo haa o ndikka. Idan oo ɗoo ɓay o anndaa, naa kanko naɓi hoore makko, kanko fayda o anndaa, julaaki mo fes, o maraa bakkaatu hay huunde, ko kamɓe naɓɓe mo ɓen, ko kamɓe jogii problème o, hakkunde maɓɓe e Allah. Wa billahi tawfiq. Jaaraama, barka, yo Allah waɗu joddi aljanna. Amin ya Allah, shukran. E ɓe maaketeeɓe ɗo, Jallo Nanten. Assalamu aleykum. Aleykum salam. On jaaraama de, docteur. On jaaraama, nana toon? Alhamdulillah. On ɗo ɓaal ɗo lannda, mi lanndoto ko, ko fii, ɓayari ko woɓɓe ɗo mi yettiti seeɗa. Ene mo hocci huunde e ko woni important, wano ko innata objet de valeur. Mo hocci ɗum, ko honno oti doit comportaraade ka diina l'islam. En noon ɓay min ko France ɗo woni, ari mi ndaari ka sariya kamɓe maɓɓe, diina maɓɓe, si a wi'i kala ko hoccuɗaa, a yahu déclara, a jogotaako ni. Goɗɗi goo hiɓe permetta ma ya waawde jogagol, e ma haa annde taw ko hombo jeyi ɗumanne. Goɗɗum goo ɓen ni ko ya déclaru, hay a jogotaako. Kono noon ko si woni duuɓi, mi anndaa, gila duuɓi 3 ma 5, si gooto ɗuma, joom mum ɗuma maaki, hay ɓe tiira e ɗon pourcentage mum, haray ɗa mari, no woodi ɗon ko hendoto, honno. Mi haray de mi sikki wo ko an jeyi. Si tawi noon haray joom mum kadi hiiti, haray woodi toon mi anndaa pourcentage mum, 10% e ko hendotoɗaa. Ɗum sariya maɓɓe o wii ga. Kono ka diina, haray ko min e goɗɗo goo, goɗɗo goo haray yeddotiri fii ɗum, ɓay min mi inni noon a waata, ɓay ko inni wo ko ya ƴettu, marana hoore ma. So a yiyaali goɗɗo, a ɗumanoɗaa. Min ni, e ɗum ɗon o waata wonanaade. Tawi noon ko min groupe julɓe, no tawi jooni wa si tawi ɓe jalude on ti en na si goɗɗo hocci goɗɗum ko yo, ko feetuɗo tun ɗumanoto. On ti noon o anndugol ɗum annda way on ti wa si ɓe jalude on ti ñande o fii ɗum quoi. Jooni noon ko honɗum diina ka wii ɗum. Voilà. On jaaraama. Diina men kan ko wii ka hoccugol, piiji hocceteeɗi ɗin no seedi. Si tawii ko pihun kun alaa fiira, sa hocci, wiyen jooni wano 1 euro, 5 euro, 10 euro, e bonbon, piihoy, ko alaa fiira, ɗum ɗon yon tigi huutoto. Maa ko tawata, si a huutoraali bone heña, ko ñaametee, ko ɗon e ɗon ñaametee, sa en mannaaki bone, ɗum ɗon yon tigi huutor. Sahaabaaɓe wii, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam newnanii men, si goɗɗo hocci wano loyru, ma tuggordu, ma tamaroore, ma ko anndi yon tigi huutor ɗon heña. Ɗimmum ɗum ko ko tawata mari valeur. Ko mari valeur ko, ko Lislaamu inni ko yon tigi maru hitaande o yeynitira. Hara o wowla, yo, o wi, "Irif ifasaha wa wika'aha, summa arrifha sanatan." O wi'i on tigi ndaaru o maanditoo moƴƴi ka ɗum tumbaa ɗon, si tawii no ambaraa e goɗɗum, si no haɓɓiraa maandeeji ɗin dow ko anndirtee, o maanditoo maandeeji ɗin, nde mo mankoya, o annda taw huunde nden ko jelu. Ko a tumbii ɗon, ko haɓɓiraa kon, ko ambaliraa kon, ko waɗiraa piiji ɗin kon fof, o maanditoo ɗum haa o gayna. O wowlno o wi'na miɗo hocci, si tawii ko mbuuɗi, na miɗo hocci mbuuɗi. Taw o wi'i ko mbuuɗi haa sabakaari, miɗo hocci mbuuɗi. Si ko téléphone, ina miɗo hocci téléphone. Miɗo hocci chaîne kaŋŋe. Jooni non, si goɗɗo aroy no yeynitira, o ina hii ko jelu, ko biyeeji honɗum, ko e honɗum ɗi tumbino, ko honɗum ɗi haɓɓirano, ko honɗum woni maande ko anndirɗaa ko. So o wowli haa tawaama hii pellet, ɗum ɗo ko jommum tun waawi anndugol ɗi détail ji ɗo. O felliti, Lislaam ko inni ko yaa jonnutu. Si woni non hitaande timmi, hiɗa yeenitirde, a yi'aali jommum few, hiɗa suɓinaa gootel e piiji ɗiɗi. A huutorgol an tigi. E hoore anniyoɗaa, si jommum aroyi, ƴantiima, a jonnitay mo. Maa ɗum waɗaa sadaka, anniyoɗaa baraaji ɗin ko jommum jeyi. E hoore ɗon kadi ɗa fiɓi, si jommum aroy ñande goo, sifike haa a anndi pellet ko jaaka ɗum ko o jeyi, kono non a waɗino sadaka. Ko yaa yeeto mo inna, ha, ndaara ko min hoccunoo ɗum, kono mi waɗino sadaka, mi anndike baraaji ɗin ko an jeyi. So wi gasii, mi jaɓii baraaji ɗin. Awa. So wi o woyee baraaji ɗin ko an jogii haaje mum, jooni ƴettu baraaji ɗin addanii yoɓitin, ɗum haray ko yaa yoɓutu mo. Haray ko nii Lislaam on inni, pi'un hoccaa kun, ko nii kun yeentite. On ti waawataa kun jeyde ɗon e hitaande timmugol. Si hitaande nden timmi, haray ko miini ɗoo kon, ko non on tigi ƴetta. Imma kanko o duncitora, maa o okka, o anndi o baraaji ɗin ko joom muɗum jeyi. Naam. Awa. Ɗum noon, si tawi noon haray noon leydi o ti ndin kadi, ɓay haray sariya no woodi ka wi leydi o, so a hoccii huunde nden, haray ko yaa woolamɓe, parce que ɓe mari bureau ko woni objet perdu, haray valeur, haray ko yaa woolu. Jooni noon, si tawi ko a julɗo, a hoccii ɗuma, ɗa waawi mari woninde ni tun fanka, kadi hara a woolnaali laamu ngun, parce que haray selon loi on, haray ɗum no ɗuman ni. Ɗum ɗo ko si tawi ko leydi ka Lislaam woni ñaawde, mi wowli fii mum. Si tawi ko leyɗe ka wonɗon ton, si tawi hiɓe waɗi bureau ka ɗum objet ji hoccaaɗi ɗin kadi naɓetee ɗon, ko yon tigi waɗu kendun kendun naɓa jonna ɓe. Ɗo ɓe geri ton wo hannde kadi. Kanko ɓortike fes. Na yon tigi jogo de haray. Si tawi o tanƴinaaki kanko e o yiitugol jommum kanko, ɗum haray yo naɓo jonna ɓe. Si tawi mo tanƴini o waaway, masalan wiyen ko ka juulirde ko ɗon, ko takko juulirde ko ɗon o hocci. Ɗon no tanƴinaa ko arooɓe juulugol ɓen, ko ɗon ɓen ɗon jeyi. Maa ko e nokku ka o gollata ɗon. Maani mo tanƴini ɗo, no gasa ka o anndi jommum. Ɗum haray ko, kono so tawi ko e lieu public, ka laawi, ka rewe fof rewata feƴƴa. Ɗum haray welataa fii kanko yo yeynitir. Ɗum na yo naɓo jonna ɓeya, ka tawata no waɗa si tawi wonde majjiraaɗo o ko ɗon yahata o ɗaɓɓita objet ji hoccaaɗi ɗin. Naam. Yo, kasi jooni ko ɗum watta ɗon tun ko acco hakke. E goɗɗo no waawi juulde e camion walla hara a daroto noon ngal no janɗi, no waawi wa suudu, a daroto feewa, a waawi juulde nder ton, haray no tagi. E ngal dogude ka e ngal dari? So ala ngal dogude ma ngal dari, ko noon ala, wala, no janɗi ɗo, wa nder suudu a daroto, a marsay kadi, cabine mum o. Si tawi a waɗa e ruku, waɗa sujuudu, no dagi. Ma noon so tawi ngal dari, so tawi ngal dari, a fewti qibla on. Hara ngal dari, a fewti qibla, a waɗa e ruku, waɗa sujuudu, wa so tawi ko ka leydi wonɗa, ella ala. Kono noon si tawi na ɗum julde farilla jultaake e hoore oto. Ko waɗi no julde farilla ko ɓe on tigi fewta qibla on, no gasa e oto on si tawi ɗum tournant aroy, virage aroy, yiltito, e ara on tigi fewta qibla hannde kadi. Ha, way goonga de, way haray no yawde, goonga, no waawi sansude. Non. Awa, ko ɗum, salamu aleykum, weltike moƴƴa. Barakallahu fikum. Wa aleykum salam. Ah, shukran, yo Allah weltane. Allahumma amin. Shukran. Naam. Amanillah. E numéro mum sakkitori ɗo ko 4002. Assalamu aleykum. Oui, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hara min ko mi faala landa on ɗo, ko yowondiri e no nandi tawa hôtel. Kono haray ɗum ɗon ko seedi e hôtel on, ko suudu ooti. Donc, si tawi hiɗa mari ni suudu, hara hiɗa mari appartement ton, mo wonɗo vide, waɗa ka internet, wano ñaa Airbnb. Acci hakke. Wano ñaa Airbnb, hara goɗɗo luway, o utilisa fii jemma ma balɗe ɗiɗi. Bon, ɓa noon tawi ko leydi Portugal mi woni, est-ce que haray ko ɓurata kon luwgol ko ɓe wonaa julɓe? Est-ce que haray noon, si ɓen ɗon arii ɗon ɗen waɗii ton ko boni, est-ce que haray ooti tawete e senndudugol junubaaji ɗin? Haray naa julɓe. Naam. No sella luwingol galle muɗum. Islaamu no newni. Ya luwin e shartiji anndaari ɗi. No sella ka luwina mo wonaa julɗo. Kono noon ko si a anndi so ari ɗon na yeddugol Allah wattat. Si a anndi so ari ɗon, masalan, ko yo ar ɗon o heɓa, o profita, o adda rewɓe jananɓe, ɓe waɗa ko boni. A anndi ɗum, ɗo dagaaki haray ka luwinaama few. Si tawi a annda, o ari o wi ko kanko tun, o luwi, o woni ton, o moltike, o addoyi goɗɗo. Ma imo somuno ton henken hu, o honki ku nder ton, an a annda, julaaki ma jokkaama, a mara bakkaatu. Kono qaa'ida on, règle on, kala ka walluɗaa goɗɗo yo yeddu Allah, hiɗa anndi a wallitike mo no yeddira Allah, on sennda e bakkaatuuji ɗin, o ɓuray goy, kono an kadi a heɓay pourcentage to. E ko Allah wi, "Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu alal ismi wal udwan." Wallondire e hoore ɗiggere, e hoore kulol Allah, e hoore waɗugol ko moƴƴi, wota on wallondirde e hoore bakkaatu. Haray ko ɗum ɗon woni règle on, yo on tigi suɓu ko homɓe arata ka makko ɗon. Mo waawi waɗde condition ji. Si on tigi ara, mo ara ɗo de, o addota debbo jam. Mo ara e ɗo, wonaa yo ar ɗo, o mooɓa yimɓe ɗo fii ka beere yare. Si ko argol waalo, ara fowto, ara looto, ella alaa. Kono ɗum ɗa haray on tigi wakkilaaki. Ɗon haray ko min ni kon, si ɓe moltoyke ɓe waɗoyi, haray on tigi annda haray bakkaatu on jokka on tigi. Naam. Wabillahi tawfiq. Haray ko mi falte ɓeytugol ɗon, haray des fois oti arda e debbo, kono loi on ɗo autorisaama ya lanndo si tawi ko ɓeyngu makko, ma si tawi na ɓeyngu makko. En fait, si na ya tefu. Parce que si tawi hara hiɗa tefude, oti no waawi portugol plainte, inna a oɗo kanko sa luwanii mo, o tefay. Donc, ɓe waawa ma accintinde an, ɓe inna a duwaaka tefugol. An ko wonan ma ko ya luusi oti arde e debbo, a duwaaka e lanndagol, est-ce que ko ɓeyngu ma, ma si tawi na ɓeyngu ma. Des fois non, hara no waawi wonde hina ɓeyngu oti. Kono sa inni a tefay ɗum fof muɗum, sabu ɗum, no woodi toon ka ɓe waawi winndugol, ɓe naɓana plateforme wonɗa on golludude. Ɓe na oɗo, si men ari ɗo, o tefay piiji buy, a sikka hina faalaaɗo ƴettude wonɗo, ko wonɗo suɓude. Donc, règle ji maɓɓe ɗin, ɗum duwaaka waɗeede toon. Haray an ɓe supprimete e plateforme maɓɓe on. Donc, haray ko an tun miijoto, des fois an tigi ɗa waawi sikkitagol, a oɗo hina ɓeyngu makko ni, hina mo jombi. Kono ko fii ɗiɗo ɓe réservi. Ko kamɓe woni hawtude chambre on. Jooni non, a anndaa ko woni feƴƴude ton nden. Haray ko senngo ɗon mi faalno anndude tigi tigi. Si jibi ko yon tigi liɓu. Waawi waɗde condition min si min ko gorko tun, ko single, ko single. Ko gorko tun, problème alaa yon tigi ar. Couple on alaa. Ɗanni, alaa e tefude ko, alaa e ɗum anndaani. Waɗ tun ka condition ji maaɗa, ɗo no ɗo appartement luweteeɗo, kono non ko single. Wonaa double. Wonaa gorko e debbo. Debbo tun maa gorko tun. Naam. Ɗon haray a tefa, ɗon, mi sikka sariya maɓɓe on saloto ɗum. Naam. Awa, haray accay ken ɓeyta ɗon question gooto. Yimɓe ɓen no ɗuuɗi nani, moƴƴa no. Kamɓe ko jemmi. Awa, awa, mi yawna weña. Haray ko fii ko yowondiri o ñawre ɗo. Haray est-ce que fii wano ɓe politicien ɓe, ko yimɓe ɓen yewtata fii mo wano fewndo élection si no fewndi, mo be no mar candidat jo mo hiɗi, ma mo añi, ko jotte kon waɗe débat yewte fii ɓen non. Est-ce que ɗum ɗon no naati e nder ñawre nden, haray oti ño'i on politicien jo ɗon, mo woni wolde fii mum? Ɓaaray ko aadenjo public, mo fof anndi fii mum, mo fof fayda woni wolde fewndo on sa fii mum. Si tawi o wowli e makko ko alaa ton, o tooñii mo, o fenii, non hara dagaaki. Fii ko o politicien jo, wonaa yo, naa yo fene e hoore makko, o wowline ko o wowlaa, ma o waɗine ko o waɗaa. Si tawi ko o kanko ko woni e wowlude kon, ma ko o anndirano himo waɗde, ma ko o himo eɓɓi, o wi o ko ɗum o watta kanko. Fillitagol ɗum ɗon, ma e waɗirangol ɗum ɗon publicité, kanko dey ko ɗum o wi, oɗo dey o wi waɗana en huunde kaari. Ma yen anndi huunde kaari, waɗana huunde kaari, ɗum waɗanaani. Kono noon na fenugol fenataake e hoore goɗɗo. Ɗi tun wowlinama ko wowla, e wi'ama waɗi ko waɗa. Ɗum ɗon hare dagaaki. Islaamu jaɓataa ɗum few. Awa, mi weltike buy, Allah waɗi njoddi mum aljannatul firdaws. Amin, amin. Barakallah. Awa, shukran. Allah barik fi. Naam, ɓe naatirɓe email ɗo, ɓe windi laawol kisal. Assalamu aleykum. Naatirɓe email windi laawol kisal. Assalamu aleykum. Naam, ɓen ɗon no wedditi. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Aïcha. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Docteur en jenti en ɗo. Assalamu aleykum, Ustaz. Wa aleykum salam, jaaraama. Alhamdulillah. Min lanndal an ngal ko goɗɗo ni hara mo faala jibingol, kono gennda on faalaaka o jibina. Ko ɗum woni lanndal ngal, ko hon, hara faalaaka waɗude hay foy. Kono noon gennda on no faala waɗa protection. Ko honno ɗum woni diina? Mi faamaali few. Honno? Hara debbo on no faala jibingol. Kono ɓay ɓe heɓi ɓiɓɓe tato ni, gennda on inna o yo ɓe accir ni. Ah, gennda makko inna ɓe accir ni. Haa, ko ɓe waɗu protection. Kono noon debbo on faalaaka waɗugol protection. Ko honno ɗum woniri e diina? Diina kan jaɓata, jaɓana ɗum gorko on. Eey, Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, imo yamiri en, en jiiɗo buy, en jibin buy. O maaki, "Tazawwaju alwaduda alwaluda, fa inni mukathirun bikum al-umama yawmal qiyama." Maaki, njombe sonnaaɓe heewɓe yiɗugol moodi muuɗum, heewɓe jibingol kadi. Jibinooɓe buy, ko onon mi mantoroyta e hoore moftaali luttuɗi ɗin ñande darnga. Si tawii gorko on wii ɗum, kanko en heɓii tato, jooni acciren nii, yo wii mo, o woya, min mi jiiɗoto. Ɗum gorko on daganaaki mo ka o ɓe protection fii wota ɓe jiido. Allah subhanahu wa ta'ala o wii, "Wala taqtulu awladakum khashyata imlaqin nahnu narzuqukum wa iyyahum." Ta on war ɓiɓɓe mon ɓen kulol baasal, ko menen arsikata ɓe, ko menen arsikata, nahnu narzuqukum wa iyyahum, ko menen arsikata on, onon baabiraaɓe ɓen e neeniraaɓe ɓen, ko menen arsikata kadi ɓiɓɓe ɓen. To o wii, "Wala taqtulu awladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum." To o wii, "Wota on waru ɓiɓɓe mon ɓen dey sabu baasal, sabu ko menen arsikata ɓe, ko menen arsikata on kadi." Yani, balaaga molnarno ɗon, o holli, yani, wargol ɓiɓɓe ɓen, hulgol, imma ko wargol ɓe ado ɓe heɓaade, sabu hulgol baasal, maa ɓaawo ɓe heɓike, hulgol ta ko on tigi mari kon ta ɗum ronku yonde, ɗum ɗo fof hino haɗa. Ɓay ɓe wonɓe e wiide ɗum ɗo fof jooni haray accire ni jiidagol, ɓay problème ji ɗi no ɗuuɗi, ko kulol dépense. Kulol dépense. Ko wiigol, a jooni piiji ɗi satti, jaŋde nden welaa fii, koltu welaa fii, piiji ɗin fof satti jooni, ɓee ɗo yondiron e ɓee ɗo. Ɓee ɗo anndaali wonde ko Allah subhanahu wa ta'ala woni arsikoowo on. Si tawi no hara ko ɗuuɗugol, kala eno arsike hara no Chine na kamɓe ne'ata aduna o fewndo ɗo. Hein? On tigi ko yo jaɓu jiidagol. Ko ɗum ɗon Lislaamu on yamiri. Arsike on ko juuɗe Allah woni. An ko watta ko sabu on. No gasa ɓen ɓiɓɓe ɓe wonni on tigi woni kalte ɓen. Ko ɓen ɗon wonayno gaynaaɓe haaju ɓen, ittanay ɓen lorraaji ɗin fof. Idan debbo on, yo jaɓu kanko gomɗingol Allah, o yeeto moodi makko, wota ɓe protection dey, yo ɓe eto ɓe jiido, toriki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah o arsuku en jiidi hara ko waɗaandi barke. Naam, arsika en liimaanu gomɗingol anndina en heɓen pellital wonde piiji ɗin fof ko juuɗe Allah woni. Nana sa faami banndiraaɓe. Ah, mi faami, mi faami. Jaaraama buy, albarka. Allah addu baraka. Jaaraama buy. Amin. Albarka, jazakallahu khairan. Wa iyyaki, shukran. Naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, Ceerno, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Docteur, on fooyaali? Ii, yettude Allah boy. Ok, haray goonga ɓe ko men kesuɓe e lanndagol suuɗi kesoji wonde en faljay kono haray ko men anndina on. Anniye on ɗo haray ko miijo moƴƴo quoi. Allah ɓeydan on cellal ngal, okkora on duuɓi toowuɗi, men nanno sakkitorum ɗo e ɗon hooyi. Allah accida en haɓɓoya juuta hara kadi ɗo wondi e cellal. Allah okka on joddi aljanna firdaws ko wonɗo e men ɗi waajuuji ɗo ɗe. Haray jooni Amin. Allah jaɓu du'a on waɗane waɗi. Amin, amin. Haray mi faala lanndagol ɗo. Wano si tawi debbo no suuwi, so o yehi galle ɓe innata kon ko rewɓe ndaarooɓe, si on tigi fii contrôle gol debbo on, ɓe innay test no toon ɓe waɗetee ɗo. Fii ndaarugol si tawi boobo on o heɓay nawnaare inndeteendo syndrome, parce que kamɓe ga portooɓe ɓen ɓe innay si debbo duuɓi mum ɗi wonno toowi, ma hay si toowaali moƴƴa, haray mo mari chance heɓu ɓiɓɓe wano enen ko men en innay wa exemple juunu quoi. Jooni noon si tawi no fii enen julɗo, haray no newnani en waɗugol test, anndugol si tawi ɓiɗɗo ma mo heɓoyta on, si tawi ko selluɗo. Si tawi on test on, haray no jogii waɗugol mo. Haray ko ɗum ɗo woni premier. Jooni mi lannditoo ɗon. Ko ɓaawo sonnaajo on sowike, o ƴetti reedu? Iñi haray mo sowi tun, ɗum ɗon ɓe innay ɗon, si on tigi premier fois yahugol yiya, honno de ɓe innata? Yahugol yiyoya sage-femme o. On tuma ɓe proposanta ɗum debbo on, ɓe inna jooni, menen on, hiɗa waawi waɗde test. Fewndo ɗo ɓay ko reedu ndu ndu fuɗɗii tun, si tawi boobo on heɓoyta on, si tawi o wondata e nawnaare, tentinino nde inneteende mi yejjiti syndrome goɗɗum quoi, sugu ko inte juunu ko. Wano pays lan anndi, wano Denmark ni, si tawi kamɓe kan, kamɓe toon ɗe, hiɓe légalisi ɗum. Si on tigi anndi ko juunu heɓata, ɓe inna yo on tigi bonnu reedu. Kono wano Hollande ga, mi sikki ɓe légalisaali ɗum ɗon taw. Kono foy mum ɓe lanndoto, ɓe waɗay ɗum test on open, ɓe inna si a waɗay. Jooni noon haray wano julɗo, est-ce que ko question on ɗon hino dagi ko waawa waɗgol avant sugu ɗin testiiji fii anndugol si boobo on no selli, mo heɓoyta on si tawi ko timmuɗo hakkil, sugu noon quoi. Ka dagagol no dagi waɗgol test on, ella alaa, no dagi. Ko woni dagaaki, ko si tawi yaltoy jooni kamɓe no ɓe faamiri noon wonde o wonoyay juunu, o wonoyay mo timma, ma timma tere, ma timma haqqille, wonde ko yo reedu ɗum itte. Ɗum noon Islaamu jaɓataa ɗum few. Ko waɗi, ɓe waawi yiide ɗon jooni ɓe sikka ko noon woni rewoyta, ronka woni rewoyde noon. Allah ko sansoya few. Waɗi Amérique ko neeɓaali, woni wan duuɓi 3 ni. Goɗɗo sonnaajo goo, ɓe waɗni mo test, ɓe inni oo ɗoo, hoore nden no njanɗi, awa ngaandi ndi mi anndaa ko honɗum waɗi. Ɓe wii ɗoo ella no woodi, so jibinoyaama, harayna o timmuɗo kadi, o waawoyta jooɗaade, ɓe addi ɗum, ɓe inni ko bee o itta. O noddi mi, ɓe noddi mi, ɓe lanndi mi kanko e moodi makko. Mi inni, Lislaamu newnaade yo ɓe ittu. Wallahi, o jibinoyi boobo on, tawi o alaa ella on hay gooto. Kamɓe docteur ɓe fof ɓe mooɓondirno, ɓe ari, ɓe ndaari, ɓe darti masinji maɓɓe ɗin, ɓe tawi jaka ko yaltunoo kon naa goonga. Idan no sella kanko waɗa test on, kono noon bonnugol reedu ndun dagataako si naa hara wonay effet neene boobo. Ɓe yiyan o ndu reedu ɗo, si ndu lutti ɗo, no gasa ɗum wona sabu neene boobo. Ma defoya mo nawnaare, defa mo ɗum ɗo e ɗum ɗo tanaaji. Si tawi ko sabu reenugol wonki neeniraawo on, no sella ittugol reedu ndun, kono ko ɗum ɗon dagoto ittugol reedu ndun ka Lislaam. Ok, jazakallahu khairan. On jaarama buy, on jaarama, haray min ɓeydat on ɗe. Ko ono waɗi men, ya ko Allah waɗi, fiya mum, ko gaɓe am men watti heɗagol Ahlus Sunna wal Jamaa. On jaarama buy, Allah yoɓu on aljannatul firdaus. On jaarama buy. Amin, en fof, en fof. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jazakallahu khairan, ahsanallahu ilaik. Fi amanillah. Naam, haray wona ko ɓeeɗo addi kon ɗo jooni, haray sonnaajo goo kadi, haray ɗo min toranii mo du'a, kan kadi ko suka o kaa ɗo, o neli, o min addan mo ka laaw kisal fii sonnaaɓe hisuɓe. Kan kadi haray mo ƴetti reedu, no ɓeeɗo maakiri ni, sa ƴetti reedu ɗo, ɓe lande, ya yahu waɗa on test ɗon, kene ɓe ndaara tawi boobo on o wonoyay handicapé jo, ma o wonoyay mo alaa haqqil. Ɓe sonjete haa fii ya ittu reedu ndun, sa ittaali ndu, ɓe sonjete moƴƴa non. Haray on ɗon debbo kadi, nii nii ko hikkorɗo ga kan kadi. Kono haray mo wondi e suno moƴƴa, ɓe sonji mo moƴƴa nii nii, o inni men waɗan mo du'a ɓay, o refuse, o inni o ittataa jooni non, sa inni a ittataa ɗon anndi an e maɓɓe on ukkondiray ɗon, haray mo wondi e ɓittaali jannde. Kono o inni o jonni Allah. Kono min yi'i kadi kaaji no siforɗon ni, ɓe inna boobo no mari problème, o jibine hara problème wo alaa. Hara ɓe torani naajo du'a. Torki Allah, yo Allah okkor mo boobo wuuro, waɗa barki, hara o alaa problème hay huunde. Allah waɗa mo timmuɗo tagudi, timmuɗo haqqille. Amiin. Waɗa mo wuuro, waɗa barki. Amiin. Inchallah. Naam, woɓɓe kadi no acci nelal ɗo, docteur, haray ɓeeɗo ɓe maaki, haray ɓeeɗo kadi ko ñaa wasiyee ɓe lanndi, ɓe maaki wo haray ko ɗum wasiyotoɗon ɓe, haray hiɓe resa moodi maɓɓe non no Europe, kamɓe hiɓe Afrique, hiɓe ton, moodi maɓɓe e siina maɓɓe hino Europe ga, wo kono miñiraaɓe moodi maɓɓe ɓen, no tooñira ɓe yahugol karamoko. Wo kala ko waɗi, ko moodi maɓɓe, par exemple, si jokki goɗɗum laataaki ma kala ko waɗi, ɓen ɗon lollinay wonde ko ɓen ɗon woni yaade karamoko gera ɓeya. Wo hay sina makko yahuno ton, on kadi nawni ton, o ɗenƴi, ɓe lollini wonde ko kanko woni gerude on ɗon, hara non kanko e mo anndi wonaa kanko, ɗum ɗon non wo hino ɓitti mo moƴƴa ka ɓernde, sabu na ɓe lanni bonude mo innde. Kanko hara mo anndi o waɗaali. Jooni haray ko honɗum wasiiɗon mo, sabu na o ronku e iwu ka ɓernde makko, haray no ɓittini mo moƴƴa. No satti haa tooñegol, no satti. Tentini tooñiregol ɗin piiji. Waɗi ko bonnugol innde on tigi, waɗa yimɓe ɓen fuu fayda hula on tigi, huto on tigi, iññina mo, yani ko huunde kaanunde moƴƴi, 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 nde fotaaka e waɗeede, fotaa e wonde hakkunde julɓe ɓen. Kono haray min ko mi wasiyotoo mo ko yo muñño. Si tawii tun kanko hakkunde makko e Allah himo anndi o alaa e waɗde, o alaa yaade karamoko few, o alaa e waɗde ɗum ɗon, himo nefini ɗum, himo iññini ɗum, himo añi ɗum, haray ɓee ɗoo hiɓe gollande mo moƴƴi non. Haray hiɓe gollande mo moƴƴi, baraaji ko ɓe woni yanngaade buy, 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 haray geɓal makko no nder ton. Yo wakkilo tun, o wawta hoore makko kanko, hara o yottoraali ɓe ko boni. Ko Allah wi'i en, "Idfa billati hiya ahsan. Fa idha alladhi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Wa ma yulaqqaha illa alladhina sabaru, wa ma yulaqqaha illa dhu hazzin azim." O wi'i, duñitir ko boni kon, ko moƴƴi. Si goɗɗo bugike ko boni e ma, anta bugitor bone makko on bone goo. An bugitor mo ko moƴƴi, muññagol. Haa tawa fayda hakkunde giɗo e gaño a senindira. Kono ɗum ɗo non ko ɓe muññi ɓen tun Allah hawrinta e mum goy, ko jogiiɓe geɓal njanal ka aljanna ko ɓen heɓata. Haray ko yo muñño, o udda noppi makko fanka buɗe, o inna mi accidi on e Allah. Yo Allah no anndi on tooña. Allah feññinanan yimɓe ɓen, anndina yimɓe ɓen wonde ɓe ɓe tooñay lan woni. O du'a on du'a, inchallah, haray ko ɗum woni ko wasiiɗen mo. Torki Allah, yo Allah feññin, anndin yimɓe ɓen wonde haray ɓe tooñay mo woni. Naam. Ya Rabbi. Haray ɗo ɗo min jenti on toon, docteur, nani? Nde ronku. Awa, wo lutti gootal nani? Ɓe sappike ɗo kollum, wo lutti gootal, Cheikh Issa. Awa gasi jooni men udditande ɓee ɗo, awa. E, naam, ɓe maaketeeɓe ɗo, e Mamadou. Assalamu aleykum. Salam. Naam, ɗo nande. Assalamu aleykum. Ɗo nande, ɗo nande. Wa aleykum salam, docteur. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray miɗo mari lanndal ko yowitii e julde nden. Naam. E, siga wano o siɗɗo men ko naanen ko posi question on wara juulugol e camion. Donc, tawi hara no dagii, ko juulata ko ni tawi hara camion ngal no fewti qibla. Donc, haray no dagii. To ɗum haray noon tawi hara oto ngal no dogude, tawi dagaaki. Min noon haray ko yaadi e an, kenen ndem ɗo yalta ɗo, ye haray subaka on tawayɗa ko train. Donc, mi yehi ko mi gollata de, miɗo arta kenen kadi futuro taway lan ko nder train. Donc, innugol lan mi hewti ko suudu, haray wagutu on yalti. Maa ɗum innugol mi hewti ko golle, haray subaka on yalti. Ɗum noon tawi noon hara Islaam on no newnan lan ko mi waawata, ko mi woowi, ko julgo am jooɗo mi juula nder ton, ko ɗum mi woowi. Ko mi yewti e goɗɗo illa wota ko taak, ko farilla ko darɗa, ko jooɗɗa juula. Jooni wonaa noon han, jooni ka futuro, ka futuro. Naam. Nde ɗa hewta ka suudu haray ko leer hombo, haray geeƴe juulaama? Kenen hara mi hewti wo 20 heures. Ay, min ko wano Europe ga, mi hewti ko suudu wano ko 20 heures. Hara geeƴe heewi. 20 heures. Ko ya accu ta juul, ɗon na ya juulu futuro ka teren few. Ko tuma hewtoɗaa o juula. Anndi futuro e geeƴe kañum no jogondiri. Ok. Sa heɓaali feere juulugol futuro on fewndo waktu makko on, waktu geeƴe ɗen yawa hawtogol ɗi ɗon, jamu ta'khir. Ɗon hara ella alaa. Heddi jooni problème on kaka subaka ɗa woni. Ɓay fana on yala ɗum ɗum mi hawtindiray. Ɗum ɗon, ɓay kadi mi yahay fof. Ko subaka on woni problème o. Subaka on no, nde a yalta haray subaka on heewaali? Mi yalta e 5 heures, kenen hara ko 6 heures subaka on juulete. Donc, taway lan ko nder train. Donc, nde min na mi hewtoyi, hara subaka on haray naange nge yalti, 8 heures, nde mi hewtoyi ton hara naange yalti, haray subaka feƴƴi. La ilaha illallah. Awa, fattaqullaha mastata'tum. Juulu, awa, ɗon no heɓirɗa feere no juulira o? Ko mi woowi ɗo, ko jooɗagol ko juula ko ɗuma. Kono kenen noon, tawi kenen ɓay leer on sanzay, si tawi lan ko gaar, mi weƴƴitay tappi on kon ko sera ko gaar ɗon, mi juula. Kenen kadi, e tawa mi juula ɗon. Kenen kadi ko nder ɗuma tawata lan, ko nder train subaka on tawata lan. Kono no heɓiri feere no mi juula ko leydi wo, mi juulay ko leydi, ko gaar ɗon mi juulay. Si tawi subaka on tawima ka teren, tawi nde a cippoyo haray naangen fuɗi. Naam. Juulu ka teren ɗon, juula no waawi, no taaginirɗaa o, si ko a jooɗo, etoɗaa, si a anndi ka qibla on woni, fewtiraa ka qibla on woni ɗon, eɓɓa. Naam. Si a anndi noon a hewtoyay hara naangen fuɗaali, Naam. Hay si tawi hentike fes, weeti wes, ko ya habbo haa hewtoya toon, juula ka leydi. Hara ko a dariiɗo, waɗa ruku, waɗa sujuudu. Aw, aw. Awa, ko ɗum no lanndal ngal. Jaaraama de, barka. Yo Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, waɗa noon joddi aljanna. Amiin. Amiin, en fof, en fof. Barka. Awa, jaaraama. E, naam, docteur, awa, jooni men accu toon ɗo hannde, footo ɗon hannde kadi, inchallah. Naam. Awa, on jaaraama Hajja, min weltike moƴƴi, yo Allah o yoɓ on ko ɓuri moƴƴude, en weltanike heɗitiiɓe ɓen fof, e onon wonɓe tambitaade radio on, anima radio on, e wonɓe finansude ɓen fof, kadi haray neldaareeji ɗin fof no hewtude, on jaaraama, on du'anaama. Yo Allah o ɓeydan on ka wonɗon e ittude ɗon, o lontina ko ɓuri moƴƴude, o waɗa barki e golleeji mon ɗin, waɗa barki e ngurndan men ɗan en fof, waɗa barki e zurriyaaji men ɗin, yaafano en mawɓe ardiiɓe ɓen, o ittana en sattendeeji ɗin, o lontina newende nden, o ɓeydana en liimaanu on, waɗa balɗe men ɗen e hoore diina jaɓaaka, o arsika en timmoode moƴƴere, naaden aljanna. Jazakumullahu khairan wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. Amina ya rabbi, on jaaraama onon kadi albarka buy, Allah ɓeydu afiya on, min salmini e famille ji ɗin fof toon. Albarka buy. E, naam, Oustaz Issa. Naam, Hajje. Salamu aleykum. Aleykum salam. Haray yaafeede, eɗen anndi meɗen ñalli e jumaaje ɗen, hutubaaji e ko waytata noon, haray ronkere nden no woodi seeɗa, en tawi en haa ɗuwa ɗo. Awa, inchallah. E, ɗen geli lande ɗen, machallahu, taway e ko masalaaji yaajuɗi, taway e honno ko maakete e nder muɗum kon no ɗuuɗi, tawa kadi si o feññinaaka, jima on haray no mumani ɗum ko jaabanaako. Naam. Ko ɗum haɗi en waawaali heɓude ɓuri ɗi heɓuɗen hannde ɗo ɗin, kono ɗen jortori Allahu Taala o yo jaɓan en ko golluɗen e nder muɗum kon, o waɗana en jam, khayra wa afiyatan, o newinana en kadi yaajeende ɗuuɗunde e ngurndan duumiiɗan e cellal muɗum. Haray ko hikkitii ɗon kadi e weltanike auditeur ɓe ɓen fow, woni senngo ka amen ga e wontirɓe yaasi fow, haray fow no weltana wondude e karamokooɓe meɗen ɓen kadi e wakkilaareeji ɓe woni e waɗande en, e onon kadi kipanɓe en ɗi alhaaliiji wonɗi e iwrude ton. E fow muɗum yo Allah woɓir en aljanna makko Firdaws on, waɗa en wowɓe ñentinde ko Nelaaɗo men acciri en kon. E si ɗum feƴƴii kadi, hara en salminii wano ɗon Cheikh Mamadou Aliou Bari, e Cheikh Alpha Oumar, e Cheikh Abdallah Allemagne, e Cheikh Abdallah Bruxelles, e karamokooɓe wonɓe e wallitaade ton, ɓe mi anndi e ɓe anndaa, e miñiraaɓe am wontirɓe ton fow muɗum. Haray miɗo salmina ɓe lanndor tan alaa ton ɓe, haray en torike Allahu Taala o yo Allah newinan en kadi yontere hannde, waɗo kadi hara ɗen e hoore cellal meɗen, e hoore neweende kadi, nde nawnaare wontirnde ton kadi e aduna on fow déjà, yo Allahu waɗu nde pottitoo, nde dannda ɓe heɓaali nde ɓen taho, heɓuɓe ɓen kadi yo Allahu ndikkin ɓe, ɓe Allah ƴettiti e nder muɗum o kadi en torike Allah, Allah taw hara ko yanɓe sahid, wonande enen julɓe ɓe. Haray mi torike Allah yo Allahu hawtindiren ka ɓuri e moƴƴude ka aljanna makko Firdaws. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Onon kadi on jaaraama, on weltanaama, on du'anaama. En torike Allah subhanahu wa taala on, yo Allah yoɓu on onon kadi ko ɓuri e moƴƴude e naɓa on e jam, reena on hiwa ayna, hewtintina on kami jam moƴƴere, winndana on baraaji heewɗi. Allah. Albarka buy, mi weltike fota onon kadi, albarka buy. Sabu na haray ere ala, onon kadi dogondu no tiiɗi. Inchallah, ko en gooto, Hajja, ko en gooto. Bisimilla. Awa, jaaraama, barka buy, hara min salminii ɓe ngure nden fof. Awa, yo to salla jum. Ok, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray no nanirɗon noon, haray ko ɗo wonɗen hattude hannde kadi, inchallahu. Haray on fof on weltanaama, on du'anaama, batte accitugol golleeji mon ɗin seeno ɗon ka radio meɗen ɗo e jumaaje ɗen be e kiikiiɗeeje ɗen e jentitagol yewtereeji karamokooɓe meɗen tedduɓe. En torike Allah subhanahu wa taala yo Allah waɗu en nanayɓe ƴetta ko ɓuri moƴƴude kon, huutora ɗum ɗon. Haray ɓe lande mum ƴettaaka ɓen, haray ɗen yaafini fota, e sabu na ɗen anndi. E haray deftere neeɓi seeɗa ɗo, ɗen anndi haray kadi ɓe hattina cellal moƴƴa moƴƴa. E donc haray luttuɓe ɓen kadi no waawi habbaade haa yontere hannde, si joom yontere hannde jaɓi. Haray ɗen wondi e karamokooɓe meɗen goo kadi ga ko waawa lannitinanaade ɗum ɗon bi isnillahi. Haray on fof on weltanaama, haray no mi inniri noon. E ɓe naataano ɓe law, haray si woni ɗo janngo a faɗɗi janngo, haray ɗon waawi taw yiitoyde ɗiɗo ka YouTube Laawol Kisal, e ma goɗɗi goo kadi ko wona ɗiɗo. E haray ɗon fof ɗon tora ndaaroygol, visitoya ka YouTube ton ɗe, sabu na haray yewtereeji no to wonduɗe e nafoore, e muraadu moƴƴuru, e ka Facebook kadi Laawol Kisal, e ka saɗi ko tooli kadi ka Telegram ji, ka du'iiɓe ɓen e ka sonnaaɓe ɓen fof. Haray on fof ɗon weltana, yo Allah subhanahu wa ta'ala on hisin en, hisina ɓeynguure men nden fof, hisina leydi men ndin. Yo Allah hisin julɓe ɓen nokku kala ko ɓe woni, e no innitorɗen noon kisal, yo Allah o hisin en fof meɗen. Haray on fof on weltanaama, min salmini on fof nokku kala ko hikkorɗo on e ɓeynguure mon nden. Haray yo Allah subhanahu wa ta'ala on ukku en waalugol e jam, mi inni on fof mooɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.